Belganamo juba de maidira sintaru Musa sama Amel sama ala sal sama gada kude do bane daro maimuna bara masire kettotoɗon ko haalirde rendago ɓurele bamtare tawi jogata ko e dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam haalirde rendago ɓurele bamtare ene wiya on kettuki jaam dartul e joljole dartul e joljole ko yewtere mon yewtere men yewtere yiɗɓe e yaadiɓe yawtore ɗo e dingiral fulɓe fullaɓe lamɗam wondude e haalirde rendago ɓural e ɓamtare dartule joljole ne yaade e koolaɗo online ko noone kadi e hello Facebook dartule joljole koye yeeso haalirde musidɗo mon guiɗo mon Abdoul Wahabou Kane gorko Magnam Yoroyaɓe dartule joljole ko yewtere natore e nder leyɗe yetto e nder guure arore ha e galleji fuggana en damuɗe cuuɗi men yiirano en anduɓe men e alɗuɓe men gendiyankoɓe men e jaabareɓe men beele jewtana en ko en naftarendo men dartoɗo joljole koye damuɗe Allah nayyi tugni damal gadanal mbiye diral fulɓe fullaɓe lamɗam ɗimmal ngal ko haalirde rendago ɓurele ɓamtare tataɓal ngal ko koolaɗo online nayoɓal ngal en paami ko hello Facebook dartoɗo joljole ko yewtere wiyetede gooɓe jiile dartoɗe joljole e noddire cipi jam dartoɗe joljole ko eride kala fannuyanke e kala fannu mo jaruɗa to faggudu to pinal to fina tawa to fitiram golle e to dawrugol dartoɗe joljole erima kala dartoɗe joljole yawtata ɗo koye diral fulɓe fullaɓe lamɗam waktuji 15 tenggurengu ha waktuji 17 tenggurengu e nder domro Europe ñalawma o ko dewo hoore biir bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe hettiɓe ngare e keewal gardone peewal dartole joljole ko yewtere mon e kala saaha jam ñelle mon jinnaɓe tedduɓe mawniraɓe horsuɓe guiƴaɗaɓe sembuɓe miñiraɓe ɗoftiɓe suddiɓe heddiɓe e yamirore ɓiɓɓe jaɓɓe jibinede on calminama on jettama kadi on jarama on jurama dewo hoore bir 17 lewru jeena ɓuuru ujunnaje ɗe 22 jibinede Issa yewtere moɗon yewtere meɗen yewtere yiɗɓe yaadiɓe wiyetede dartole joljole saaha o heedi en gari kadi humnude aadi o no hannirta ni hakkude haaliyankoɓe hettiyankoɓe
tawi kadi ko hettiyankoɓe e haaliyankoɓe karallagal to ngal toon to haalide rendago ɓuural ɓamtare woni toon ko Kodda Maya woni Babil Biroman gorko mo sori male Jammal Ndendori toon to kolaɗon layen studio makka haadi makko Amadou Sade gorko mo Ceski Banayi ha jodde Maygoro haadi woni toon ko musidɗo meɗen Diawo Diallo e ballal ceerno Aliou Ba en calmini wonɓe toon to Diayre gardugol Kilif Thiam gorko mo Cilon daga weedu koole ole namade kono kadi en calmini dingaral fulɓe fulfulɓe fullaɓe lamɗam e gardugol Ibrahima Demba Dia en calmini wonɓe toon to sengo Facebook nden ka Allah e kisal mum yo wone moon no hannirta ni kono kadi en calmini wonɓe ɗo ɓoggol laabi ha wona gotol mbiyen ko laabi calminama jettama jarama juurama nde wonno ko enen kuccodiri ɗo yeeso e yeeso no joɗodiɓe e leeso taw ala ko woni fandare nde so wona haalde ko no leñol ngol yeeso joni ala ko yajante en so wona jehen toon to musidɗo men Alhuseyni Sow o habre en musidɓe dañɓe fartange tawtorede yewtere nde e ngaɗo saaha e ngaɗo saaga gaccon hakke ɗum noon Alhuseyni Sow gorko mo nima joom Allah ñalema guiɗo Alhuseyni Sow saɗa nani en joom Allah ñalema eɗen kuccodirɗo e Alhuseyni Sow ina gasa taw mo halji walla so nanata en so won musidɗo goɗɗo mbawɗo hollide en ina nana en no hannirta ni mbawen jokkude golle nima boli joom Allah ñalema hol gutto micro haɓre en tigui tigui ina nana ko haalate ko garten e bandiraɓe nima eyyi tigui noon nima bolina gasa taw mo halji seeɗa no hannirta ni micro makko udditinoma kono tan ne gasa taw mo halji seeɗa taw ɗo rewe inde men tan ne gasa taw o nani e rango ɗum noon no mbiɗen ni musidɗo men Alhuseyni Sow jinɗen salminanen renndo ngo no haalis ni kono gasa taw mo jogui hono haljoji seeɗa nde wonno ñalawma dew hoore biir ko ñalawma yaade juurade e bandiraɓe walla ni musidɓe ma gara juuradema haljoji gonɗi hen ɗi no haalis ni ko ñalawma foftere kono enen ko ɗon tampuɗen taw noon tampere men ko yidde tampande e renndo ngo kala e kuuɓal une leñol ngol ɗum noon e calmini hono musidɗo meɗen Abdourahmani Aw ko ɗon calminten Fama Aliou Deme en calmini hono musidɗo meɗen biyeteɗo Pullo Dia ɓeɗen Pullo Dia fota won ɗon hakkude makko Essa Dia goto kamɓe tendi Skype machallah en calmini hono Aissata Sy Yero ba meɗen woɗɗani no fewi salminama juurama ko noon kadi mawɗo meɗen Alassane Gallo Dia ko ɗon calminten hono denɗi meɗen Aliou Ba kono kadi en calmini hono denɗi meɗen e Aliou Ba en kaali joni hello ngone dogga gaccon hakke babaɓe ko so gardima tan ko noon wayata ko noon kadi Amadou Guissé en calmini mawɗo meɗen Amadou Moussa Sow ko ɗon calminten sokhna Mariame Sow en calmini Nima Boli kono kadi en calmini bani meɗen debbo Coumba Kunjo ko ɗon calminten hono bani men debbo Fama Deme debbo Durmaji ko ɗon calminten musidɗo men Alhuseyni Sow Hafsatou Sy woɗɗani en calmini Kadiata Abou Salif en mbimo Seydi Diallo ko ɗon calminten ceerno Abou Mamma Gallo kono kadi en calmini guiɗo meɗen Kalidou Camara eɗen calmina e hono sokhna Khadidiatou Tall ko noon kadi sokhna Oumou Thiam en calmini jeydenke meɗen toon to Pindi radio Pindi TV kono haɗani ɗon tan ko ɗo kadi ha e ɗo e radio Rendo Rennago ɓuural ɓamtare
woni Abbas Sar gorko mo dimata medi jengidir jengandiri Boubacar Kudeje Fatimata Mariam so weli geno may jokkodira makko joni kanko simtanten holden don tigi jagorde toddade no haaliti ni e camminimo no haaliti kono kadi e cammini yaadi men Ibrahima Demba Diane hetien ton to www.rendo.tv.com kono kadi en calmini ganduɗa hoore maɗa Yahya Ka no haaliti Ibrahima Demba Diane jaram o wi to radio to laaɓi cer machallah ɗum noon a yettama jarama ɗum noon tedduɓe hettiɓe hande noon kaɓɓanɗen tigi hono dimaji ɗi ko toon to leydi Sénégal ma en jetta ɗon no hannirta ni en cammini wonɓe toon to sengo haalirde nde Aissata Mar debbo mo to wiyete Fandeydor galle Allah samminama jurama kono kadi Alhaji Amadou Ndongo Mamadou en ɗiɗo Mamadou Sall gorko mo Guédé Sañthie Mamadou Sall mo Jamma Alwali kono kadi en calmini ganduɗa hoore maɗa hono Demba Guiro mo Ganguel Makka Mbondi samminama jurama wonɓe toon to sengo Facebook onon kala on calminama jettama kadi on jarama on jurama no hannirta ni e camini Tijjani Tafsiru Camudude Jorel Sar tedduɓe hettiɓe eɗen gondiɗo henne musidɗo meɗen biyeteɗo Ibrahima Ly o jaako toon to Jayen Samba e Tule Ole tekkoɓe cukkuɗi ɗoɗo looɗe ɓeɗen hande Jayen tigi wuuro ngo nanama partout walla mbiyen bang yo bang e sikki ala eɗen gonde makko ɗon hannirti wonde Iba Salmo kay heedi kaydi mbe joro samme nayde dusaten hande to banggue gaci ko hono Mamma Gueye Amadou Madane Ngoyli Kumbel wondude Barou Sall tedduɓe hettiɓe bisimilla moɗon e yewtere meɗen joni garen e yajnade tigi no hannirta ɗani no mbiɗen ni bandiraɓe tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen hande eɗen paami yewtere nde wiyete ko dartol e jole dartaten koko yawti kono kadi daren kadi ko ganduɗa ko joli ko e hande noon dimaɗi meɗen kaɓɓanta ko toon to leydi meɗen Sénégal eɗen gandi ɗiɗo dumunaji foof ko poɗɗe duure e joƴƴinde ganduɗa ɗin ɗon dibiteji en garino e jewte meɗen haal tigi dibiteji ɗi no joƴƴinira sikki ala hayso pooɗe duure waɗi no wano wadde foof ganduɗa hoore maɗa e gollal ngal ngal yawti heddima cimtol beele yawtirni no yooɗi walla ne soofi en gartino hen tigi mbaɗɗen hen goɓɓe jiile pattam lamijo no hannirta ni kono hande oɗo saaha mbiyeten ko ɗaccen suka daren yummum hande kalaten koko yowiti e oɗo gandanɗa hoore maɗa ɓiɗɗo jibinaɗo e saaha muɗum nde wonno e fodde lebbi jeenayyi ko wiya ko ganduɗa hoore maɗa jagorgal e gardigal to ganduɗa hoore maɗa hono gardiɗo jagorɗe leydi Sénégal e ina haale tigi holde waɗate holno waɗirte fodde lebbi jeenayyi wadde ɓiɗɗo kadi sowama kadi mataw ma mbiyen so woni reedu kadi lebbi jeenayyi hankkadi ko jibinde tan woni ko dooki wadde noon ko ɗum ɗon woni ko laati toon to leydi Sénégal ina wayno hoorejo leydi ndi Macky Sall wawi tigi hono toɗɗade goto e gandanɗa hoore maɗa e gonnoɗo jagorɗe tawi kadi ko jagorɗe cembude gollinoɗe kadi gollal banggal fayida joguiɗo kadi profil mo ganduɗa ko yiyande mawde fattam lamre e joga e muɗum sikki ala miijoji kewɗi dokki faade e on ɗon e sikki ala e ɗumne kadi wawi laatade ɗum waɗi noon hande oɗo saaha jagorgal ngal joƴƴinama hono Amadou Ba gorko mo Jayen Samba e Tule Ole tekkoɓe cukkuli dondonloɗe kono kadi ko gorko mo lobbudu e woni ko toon babiraɗo jeeya kono ne gasa e tawi gandanɗa hoore maɗa inde nde ɓuuri lollirde ko toon to Jayen Samba e Tule Ole ɗum noon en camini Jayen naɓe foof e kuuɓal en duwanima kadi hono leñol ngol en duwanima
rendo ngo kono kadi en duunima kadi e leydi ndi nde ngal ɗo henne jagorgal ardata en jaam arda jaam dendagal jagorɗe arda jaam kadi dendagal kadi leydi ndi kadi e kuuɓal reena kadi gandanɗa hoore maɗa jaam gonɗo hakkude gandanɗa hoore maɗa Sénégal e leyɗele catiɗo ɗum no hannirta ni so mbi catiɗo ɗum en kaalata gandanɗa hoore maɗa Mauritanie kaalen Mali kaalen Guinée kaalen Gambie Guinée ɗiɗɗi tan e kuuɓal kono noon wona ɗum tan ko Afrique kuuɓal kono jiɗɗen kadi ko Afrique kadi ni yeeɓe kadi gandanɗa hoore maɗa e aduna o foof kuuɓal wadde noon so jaam ari duumima tan yimɓe foof kejjata hen no hannirta ni ɗum noon tedduɓe hettiɓe en calmini Tidiane Tafsir Thiam min kalinnane wadde ala ko yajante hen garen tigui tigui e gundi yewtere nde no hannirta ni kono hade nden en kettoto Yimre Aboudjou Baldé kecco joom Karwas yene yeeɓe mo kelle kuljinali bowɗen nayali woni kodda Hawa Samba Doɓale Pendel wiyeteno ko kecco joom Karwas ko hono saaha joni ko mawɗo joom weduru ganduɗa yimre makko e hono mo ganduɗa ko Amadou Ba gorko mo jayen Samba e Tulo ole tekkoɓe cukkuɗi e dondolo ɗum noon Aboudjou Baldé kecco joom Karwas holko mbiɗa e Amadou Ba rena ngo kala hetti garen tigui tigui e gundi yewtere nde en jeehi Ba Pulaje Amadou Ba Pulaje Ba Pulaje Amadou Ba Pulaje Amadou Ba Amadou Ba Pulaje gorko to jayen pennaw kilo jugel sare woni tagana demankani kilo falayno kalala Jangaina me dimaje Mero gandi Amadou Ba Janyum na be mero gandi kidu dole Amadou Ba Pulaje Amadou Ba Gila bube ajabo befo ko bandiraɓe ma haja en Samba e Tulole suka parcelle yiɗa totte amen men min jiɗi min nawtuma haja en Samba e Tulole sare mama Amadou Ba Pulaje Girana jabobe Aboudjou Baldé kecco joom Karwas yene yeeɓe mo kelle kuljinali bowɗen nayal woni kodda Hawa Samba Doɓale Pendel jarama to jimɗa Amadou Ba gorko mo jayen Samba e Tulo ole tekkoɓe cukkuɗi dondoloɗe tedduɓe hettiɓe yewtere moɗon wiyetede dartol e joljole en paami tigui tigui hande mbiɗen ni paaɗen ko leydi Sénégal mbeɗa andi bandiraɓe hewɓe kettima tigui tigui hono jagorɗe toɗɗaɗe ɗe paami no gueɗɗe jaari ni kono mbeɗa andi hewɓe hen ene mbawi tigui tigui nana e ɗemgal mumen e gandanɗa hoore maɗa paama ɗum no hannirta ni mbawi wonnande Pulaar mbawi tigui tigui nande ɗemɗe keddiɗe kono won hen gandanɗa hoore maɗa so tawi keeɓi kadi ɗemgal mumen neniwal ɓurata kadi wawde weltade no hannirta ni nde wonno hay jomiraɗo wi ko o neeli nelaɗo e kala ɗemgal
wadde noon enen kadi nelal ngal jettotongal en ha mbawen tigui tigui nande e famde ko nelal gummori ngal e fulfulde nde no hannirta wadde noon e jaada ha toon to gorko mo to wiyete Dimata Medi Jenggodiri Janggane Diri Boubacar Kudeje Fatimata Mariam o woni Abbas Sarr Abbas Sarr jaam Allah ñalema hanki ganduɗa hoore maɗa jagorɗe toɗɗama hoorejo nde hoore jagorɗe Amadou Ba e kono kadi toɗɗama kadi jagorɗe dewɗe hen no hannirta ni kabra en tigui hol jagorɗe hono joƴƴinaɗe e kono kadi ma habru en kadi hol jagorɗe kadi oɗo saaha joni gummiɗe e hoore lefol laamu ngu no hannirta ni ɗum noon kettoɗen Abbas Sarr gartinere ngo kadi no hannirta ni. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio ji meɗen radio Rendure Ndango caggal yettude Allah ko julde Mouhammad sallallahu alaihi wasallam ko arde tan ngam simtande on liste mo gandanɗa hoorema liste timmuɗo taw ko gouvernement kesso mo gandanɗa hoorema hono hoorejo leydi Sénégal président Macky Sall ko kañum e hoore mum yamiri e yamirode muɗum on ɗon liste wawi tebbede. Enen puɗɗiro hen hono le premier ministre mo gandanɗa hoorema ko sanga waktuji sappo e nayyi inde mum anda ɓayyina hono Amadou Ba caggal ɗum ɗon noon nde yeeya heddi sanga waktuji nogas e goho e nder jamma en jii liste mo gandanɗa hoorema ko kañum woni ministre uji fodɓe wonde gouvernement o yalti. Donc enen puɗɗoro hen Abdoulatif Coulibaly secrétaire général ministre secrétaire général du gouvernement, Sidiki Kaba ministre des forces armées, Ismaïla Madior Fall ministre de la justice, Aïssata Tall Sall ministre des affaires étrangères, Félix Antoine Diome ministre de l'intérieur, Amadou Moustapha Ba ministre des finances et du budget, Amadou Mansour Faye ministre des infrastructures, des transports et des enclavements, Ali Ngouille Ndiaye ministre de l'agriculture et de l'équipement rural et de la souveraineté alimentaire, Madame Oulimata Sarr ministre de l'économie, du plan et de la coopération, Cheikh Oumar Anne ministre de l'éducation nationale, Moussa Baldé ministre de l'enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation, ministre Madame Mariam Sarr ministre de la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion, Serigne Mbaye Thiam ministre de l'eau, de l'assainissement, Fatou Diané ministre de la femme, de la famille et de la protection des enfants, Marie Khemesse Ngom ministre de la santé, Oumar Sarr ministre des mines et de la géologie, Sophie Glandima ministre du pétrole et des énergies, Doudou Ka ko kañum woni ministre des transports aériens et du développement des infrastructures aéroportuaires, Alioune Ndoye ministre de l'environnement, du développement durable et de la transaction économique, Pape Sagna Mbaye ministre de la pêche et de l'économie maritime, Samba Sy ministre du travail, Abdoulaye Seydou Sow ministre de l'urbanisme, du logement, de l'hygiène publique, Abdou Karim Fofana ministre du commerce et de la consommation des petites et moyennes porte-parole du gouvernement, petites et moyennes entreprises porte-parole du gouvernement, Moustapha Diop ministre du développement industriel et du PME, Samba Ndiobène Ka ministre du développement communautaire, de la solidarité nationale et de l'équipement territorial, Victorine Ndeye ministre de la microfinance, de l'économie sociale et solidaire, Mamadou Talla ministre des collectivités territoriales, de l'aménagement et du développement territorial, Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse, de l'entrepreneuriat et de l'emploi,
Yankoba Diatara, ministre des Sports. Mambay Ka Nyon, ministre du Tourisme et des Loisirs. Alioune Sow, ministre de la Culture et du Patrimoine historique. Moussa Bokar Cham, ministre de la Communication, des Télécoms et de l'économie numérique. Galoba, ministre de la Fonction publique et de la transformation du secteur public. Pape Amadou Ndiaye, ministre de l'Artisanat et de la transformation du secteur informel. Ali Saleh Diop, ministre de l'Élevage et de la production animale. Annette Sek, ministre auprès du ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, chargé des Sénégalais de l'extérieur. Mamadou Saliou Sow, ministre auprès des gardes sceaux, chargé de la bonne gouvernance, de la promotion des droits humains. Biram Faye, ministre auprès du ministre de l'Intérieur, chargé de la sécurité de proximité et de la protection civile. Yankoba Issa Diop, ministre auprès du ministre de l'eau et de l'assainissement, chargé de la prévention et de la prévention des inondations. Koufati maintenant les nominations à la présidence. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre d'État, directeur de cabinet du président de la République. Moustapha Niass, nommé haut représentant du président de la République. Mohamed Saleh, envoyé spécial du président de la République. Cheikh Kanté, ministre auprès du président de la République chargé du suivi du plan Sénégal émergent. Et enfin, Yero Dia, ministre porte-parole et coordinateur de la communication de la présidence de la République. Merci ki bandar musi biti debi ko dum do wonno les nominations di ganando hoorema umrima en hanki to palais de la République au niveau de la présidence fewde bismu Sénégal na fewde aduna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. jarama Abba Seydi Sarr golma jodi ya peewi kono min ceertane maɗa meɗen bandiraɓe hewɓe jappi noppi won ministére uji gonnuɗi hen tawi nanani ɓen ɗumen wadde ko holi ɓen ɗon Seydi Sarr bisimilla. Wonande aussi jagorde ɗe gandanɗa hoorema ina gonno e gouvernement jawtuɗo te gartani e ngol ɗo lawol ko monsieur Abdoulaye Diop, Oumar Gueye, Néné Fatoumata Tall, Malick Sall, Assom Diatta, Amadou Hott, Abdoulaye Daouda Diallo, Alioune Sarr, Zahra Iyane Thiam, Ndeye Saly Dieng Diop, wondude Matar Ba. Ko gote mabɓe dañi nommede ministre d'État, directeur de cabinet du président de la République woni Abdoulaye Daouda Diallo ko kañum tan dañi hen ɓamtede comme ministre d'État. Le seul d'ailleurs, c'est le seul kanko goto woni ministre d'État et gouvernement o fof kon goto woni ministre d'État en même temps directeur cabinet du président de la République e ko ɗum noon jinoɗen ɓeydude hen. jaram Seydi Sarr golma joɗi peewi yo gene yoɓɓe moƴƴere waɗi fayida ko ni tigui laaɓi en kadi ni kadi jiɗirɗen jeydenkoɓe meɗen taw kadi mbawa kadi rewidade kadi hono ko jolanta en e nder leyɗele meɗen gara kadi caktane en ɗum noon saktande waɗi fayida nanama famama yo gene yoɓe moƴƴere ɗum noon tedduɓe hettiɓe commentaire hewata no fewi bal ori ko lamdal ngal ganduɗa ngal joguiɗen faade gandanɗa hoore maɗa e oɗo hennene gouvernement ñiɓaɗo hanki gardugol Abdoulaye Daouda Diallo mi jaga con hakke Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo wonno e hakkillam Amadou Ba kanko woni hoorejo jagorɗe e jagorɗe kadi toɗɗaɗe ɗe saabu hakkillaji jeehino tigui tigui won e jagorɗe ɗeɗo kam sikkaka sone jaaha ene ɗamina ma keddo
won ganduɗa hoore maɗa woni majje jaaɗe kono kadi won kadi jagorɗe kadi ɗaminonoɗe kadi ina mbawi kadi waklitede seeɗa tottise goɗɗum won hen ko waklita kono kadi woni heddiɓe kadi e nder jagorɗo men haalano wodno wiyede ganduɗa jagorɗe ɗe gona ɓattiɗi yimɓe ene feewi eɓe goɗɗi yimɓe beele ɓeɗo henne ganduɗa hoore maɗa joƴƴinaɓe joƴƴitinaɓe ɓeɗo ɓurno ɓadade yimɓeɓe hol caɗele ɗe ɓe joguino hol caɗele ɗe ɓe joguino tawi woni ko ɓattaki walla ganduɗa homara won caɗele goɗɗe gonɗe hen ɗum foof ko namdal faade hen kadi yiyande meɗen kadi ganduɗa e oɗo hennene Amadou Ba guittanoɗo kadi baɗo ni no jejjitanoɗo ni kono kadi ko neɗɗo kadi mo meeɗaka nanede kadi ni ina weddo konguɗi ɗi kantoriɗi walla ko abbiti hen ko jayde hen ko foof e wawde hono hewde witto kono kañum kam ala ko haali tan ko nana tigui tigui ko waɗi saɗede on ɗon toɗɗo ɗumen hannde holno jiruɗen ɗum no hanniti ni ɗum noon ko namdal faade e rendo ngo goto kala adda hen yiyande muɗum wonɓe toon to sengo Facebook o jii hello ngo kala jiɗɗo noddu en yo nodduɗen toon to numéro mo dokkirɗen noon wawi nodduɗen hen adda hen yiyande muɗum wonɓe toon to haalirde nde ene wawi nodduɗen e Skype meɗen so tawi noddi koye Tidiane Tafsir Thiam so Alhousseyni so to noddi hen foof ma ɗow ɗum ha ɗo e nder ɓuggol he no hanniti ni wonɓe toon ɗo e noon e nder dingral he binda toon ko konngol no hanniti ni caggal ketten cimtongol Abbas Sarr waɗi eɗen gaccani Abbas Sarr caggal noon ma garta makko kono noon en ƴeewa tigui tigui natoɓe goto kala adde hen yiyande mum no hanniti ni mawɗo meɗen Mamadou Diallo gorko mon guila bagarejo suutino junggo nane ƴeewen tigui tigui kankone kadi holli yiyande makko no hanniti ni Seydi Diallo saɗa hetti hen jaam Allah ñalema gorko mon guila bagarejo eyi Abdoulwahab salmitama Abdoulwahab salminima salmini bandiraɓe foof nden kellema namdalam fay Assa Sarr Abbas namdalam fay ko Abbas Sarr est ce que joni au niveau du laamu Amadou Ba premier ministre ministre d'état à côté est ce que il o yiyata pouvoir makko no waɗi réduire no usti seeɗa woda ko waɗa attribué au ministre d'état ɗum ko premiére namdal deuxiéme namdal mi yi o haali français o haldite o reftini hen wolof est ce que ɗum wona préparde heɓ eddi kam ko namdal ma tataɓal ngal kam jabama ngal ko jabangal ene gasa noon tawaɗe jogui noon namdal eyyi allo ay mbimi mi nanano tawi ngal jabama eyyi haalande Abbas Sarr o haali sappo e goho waɓe départ yaaɓe ɓe o haali ɓen ɗon wadde noon yaaɓe kono mo orti hen tan ittade ministére uji ittaɗi ɗi est ce que tan ina holli motif leur départ eyyi ɗon wahlita namdal eyyi bisimilla a jarama Seydi Diallo sukkiti bawɗi ma en gaare professeur en jogui konngol ceerno Abbas Seydi Sarr lamdal arini ilna yiyande maɗa hen e jaɓol guddita micro Abbas Sarr saɗa haala micro makko ɗe bisimilla wala utti salminima a jarama samitama ma ɗacconaki noon eyyi udditima de eyyi uttima allo bisimilla mi keɗima Seydi Sarr uttima eyyi ko namdal mawɗo Diallo katnangal elle en nanani beela ko Amadou Ba o haalan walla ko Abdoulaye Daouda Diallo namdoto koko ɓoccitimi seeɗa namdal maggara wonigal ngal eyyi Mamadou Diallo mbimi namdal eyyi o arta hen tan eyyi mbimi namdal gaddanal ngal ko premier ministre s'il y a un ministre à côté est ce que pouvoir premier ministre o premier ministre d'état waɗata pioché walla empiété sur le pouvoir du premier ministre ha desa wade no premier ministre bisni ɗum ko namdal gaddanal ngal d' accord bon en fait aɗa andi ministre d'état ko c'est un ministre vraiment keeriɗo mo gandanɗa hoorema le ministre premier ministre timani ɗum
par rapport et les autres ministres. C'est-à-dire les autres ministres là, hen goto fouf ko premier ministre timma kanyum jogi flambeau an hadata an ministre d'état o ada tawtre conseil ministre ada tawte fouf mais premier ministre kadi timanima ndi ngal don timal no fouf. Mais quant à est-ce que ala ko wayno comme par exemple ina wawi taw wonko bonnata ɗum walla wonko ustate pouvoir ɗum wayani honda noon parce que ene wayno golle ɗe gona gotum eyyi ko ɗum ɗon joguinoɗen e premier namdagal ko fati maintenant kadi no mbiɗa ni premier ministre o haali français o reftini hen ɗemgal jolfe sénégal guel jiiɗamɓe sikki ko noon tan ɗum noon wono traduction. Bon, quant à que jolfe tan woni langue presque langue officielle mi sikkani parce que lemde ɗe fof kañumen presque pratiquement petit quand même pour l'instant ɗum e sénégal heddo noon jolfe kam kañum ɓuuri wawde haalede e ɗum ɗo mais il y a pas une langue mo ganduɗa hoorema hande ko kañum woni une langue pawaɗo dow ɗemgal gongal ngal par rapport e ɗemɗe guindiji ɗe e enen gandi pular nen ɗon soose en séréer en e mandang en e tout donc machallah tabarakallah machallah ɗemde gonde sénégal ɗeɗi keewi kono kam esi ɗemgal jolfe ngal vraiment que angal ɓuuri hutirede no feewi e diwan noon mais ce n'est pas parce que kangal woni prioritaire walla kangal woni e dow ɗemde keddiɗe e officiel ɗemgal ngal ganduɗa hoorema so kalko kewi alay sago haale woni français ko fate namdal ma tatibal ngal woni alhaali hono wiite ni alhaali ministre uji gandanɗa hoorema jeehi hol sababu baɗɗo haaɓi iwɗonet aɗa andi ko hoorejo leydi ndi kanko ko heccanke enen kalano ɗum mbiɗen hoorejo leydi ndi a yiyata mo droite o yaltirma gauche walla ƴewramo gauche o yaltirma droite eyyi c'est vrai ene waɗi ɓe gandanɗa hoorema golle men en ŋakki kono wona ŋakkere ha mbasa yiide keɓe golli ko en gollima e nokkuji mabɓe eɓe gollima golle paydinde mais aɗa andi kadi ministére uji wonno prérogatif o artan tan ko président de la république ko kañum woni capitaine ko kañum waɗata kañum ittata donc ko ɗum prérogatif kerriɗon donc so tawi o itti ɓeɗo ene wawi taw won sababuji badɗi haw ƴuttu men mais wona quand même ŋakkere men golle paydinde walla golle ɗumen par ce que hen goto fof quand même vraiment e ministére muɗum golli ko foti e haqqi ko wawi ko gollude. Je donne un exemple. Abdoulaye Daouda Diallo mo gandanɗa hoorema kañum wonno ministre des finances et du budget kañum wonno tête de liste département de Podor a yi tawi ko banggue politique walare ndo département Podor o ndo ɗuggiti toon addi o fawɗum e ɗum ɗo so wonano kañum ene wawi taw hande haala gokka haalte e assemblée nationale donc a yi so tawi sami ittama e ministére mo wonno wadde firti wona par ce que jomum liggaki mo gandanɗa hoorema kañum nawi budget sénégal ha yetti 5198 milliards aɗa andi on vraiment so wiyama iwi firtani par ce que liggaki e ministére muɗum mais ko ɗum ɗo Amadou Hott aussi la même chose Amadou Hott en jeeyi gueɗe paydini ɗo waɗi ɗo gandanɗa hoorema en ɗumen donc pour suɓaɓe ɓen ɗon ɗit tan ene wawi ene pour wawde andude ɗon vraiment jomumen golli golle paydini kono ko ittuɗumen ko en cowa andude exactement ha ɗum gonɗen dow hol sababuji waɗi ha jomumen ɓe sikki mi jabtima namdi saɗede way ko a jabtima e Mactar Ba kadi onne kadi sport hikka Sénégal yaari yeeso no feewi en jii waɗi gueɗe kewɗe mbaɗɗe fayida kono hay won ittama un exemple aussi patent ko exemple patent mo ganduɗa hoorema neɗɗo wawi hen tamde jungo muɗum Mactar Ba rien que jii ko ɓurno ko sattirde Sénégal woni addude coupe d'Afrique e kanko o rewi hen e muñal makko o rewi hen e cinnade makko o rewi hen e darde makko o rewi hen e foof mais haɗani o ɗumini te kanke pourtant kanke président de la république jeyda nokku to Fatick to mais haɗani kadi jomum ɗumini te kadi jomum kadi pertani e élection ngaji ɓennuɗi ɗi mais ko noon tigui Abbas Seydi Sarr golle ma jooɗi peewi en dogat mbasen dartade mbeɗa andi bani meɗen debbo Aram Sey Aram Sey madame Diop ko natawo kankone kadi ko neɗɗo mawɗo gardiɗo kadi to banggue affaire ko wiyete ko parité
e kankone kadi mo natɗo kadi mo jogui kadi goyetali makko tengtuɗi wiide ganduɗa homade rewɓe ko joñaɓe to banggue tigui tigui hono gueɗal e nder leydi ndi no hannirta ni kanko Arame Sey mo naata ko ɓoyata e kala no joguiɗo konngol so naati tan dokken mo nde wonno kanko naatita ko par téléphone kadi enen goni jaatigueɓe tan e kuuɓal Tidiane Tamsir Thiam jaam Allah ñalema gueɗo mbaɗa ñalle jaam Seydi Thiam mi salmini Maodo Diallo mi salmini nden kalle ma Abba Sarr kama fewi no fewi jaɗere men ko o foti ko waɗi ɗum ko faati leydi sifori ni to banggue dowrugol guesa Allah no fewi kadi min kam ko ɓuuri musa fof ko Matar Ba no yaari ni par ce que ko hedde mondial ko lebbi ɗiɗi enen fof e magan duuɓi jeetati jariɗi o jarnima passeport no haalirni kono so kadi mo leyi ittimo en anndi kam so ittama ala caɗele faade kañum ittoon mairie foti totimo kadi waɗimo waɗimo ngo kadi wonda annda watta jingere kadi no lelgo ngo yaari ni ko noon fotata yaarude sabu en nganndi ko kawali toon joga e sen ƴeewini hankkadi so tardi addede ko parti socialiste hoore mum ɗo joguino heen ɓoyen luural pour Seydi Mbaye Thiam ɗum jaɓe ko sardini gouvernement o jarani gouvernement ma ko ɗum mbaɗi hen masalaji mo leydi waɗi hen masalaji allo Abdourahmane jokku ko Abbas natanno jokku ɗum noon min en mbi on banggue ɗum sardir ɗum to banggue Seydi Mbaye Thiam waɗo dillere to banggue parti socialiste ɗum ɗo wonde koko no affaire ɗum ɗon jaɗe sardirgue ɗe no walleno ko hedde 19 heures walla 18 heures ɗum jakɓe ɗi hanke hay wonde 10 heures jamma ɗiwaɗi ɗum gouvernement o kadi paamen kam min kam Amadou Ba kam mbe ɗamino gila wona joni ko abbo e hannde lebbi tati lebbi nayyi mi haalde hewɓe ko yimɓe anndo kam ko kanko walla premier ministre kadi to noon ko paamen wertango no yaari hannde o sahaa moɗo leydi o nana fuɗɗo laɓɓinde carte ɗe hay so tawi wonti o wonata candidat enen fof ɗamiɗen ko Amadou Ba ma wone candidat makko e on kadi dalil ɗum joguimo e on fannu en ƴeewi président assemblée nationale mbaɗaɗo hono woni ko Dagana Richard Toll koye région jago région Saint-Louis hannde en jogui doole mawɗe e assemblée jogui doole en jogui caisse min jogui fof kadi sen ƴeewi kadi diwan men Fouta o ha yetti dow fof enen nganndi ko mawɗi tami ɗum donc so tawi on waɗama toon ene wawi ɗo e nden wawa hattade on banggue ha wonata ko teeɗi toon to banggue Dakar ɗo Amadou Ba bien vrai ko en wiya wala doole kono so tawi o kam hannde ndeɗo darde ene wawi ɗum woni o liggo on fannu warno sifori to banggue région ngaji ɗi ko wayno Fatick en ko wayno Kolda en Ziguinchor en toon ne waɗa ko fewna toon ɗum fof so renti janggo e jaam so tawi Amadou Ba waɗama candidat ene wawi wiya o premier tour e départ ɓenna ɗum gon ko yiyande tan personnellement jiɗen weddi ko noon to banggue ittaɓe mi yiwi bandiraɓe men Podor-naɓe so ñamiro yimɓe enen fuɗɗo ene goyto ene mbiya wonde ligguima darima kaɗima kono keeɓi ko ala no wayi ɓe mbi ɓe keeɓi tan ko presque ko Cheikh Oumar Anne Aissata Tall Sall enen nganndi jeeya ko PS ɓe kaji bon ɗum ɗon fof ɓe goyi hen kadi enen fof en nganndi Abdoulaye Daouda Diallo wawata jeeyde oɗo gouvernement en majjani rivalité ko nakko makko e Amadou Ba o jaɓata Amadou Ba won dow makko ɗum tagi président fuɗo lema ɗum ɗo ɗum fof ene jeeya hen ko heddi ko noon ko leydi kay namdan no deeɗi kadi Amadou Ba on ɗiɗon consensus enen fof en teskitaki ɗo mbiya wonde e o waɗi bonande walla o haali ko fati haati mbiya e fuɗɗi ha o saaha joni guila opposition so wona Barthélémy Dias on tan fuɗɗo wiino bono inde makko yaani ko eɗen nganndi omo jogui nandiral e hay tuma Sonko ɓeɗo biseɗo ene heewi probléme aji o on horu en meeɗa nande e weddamo kayne donc ene wawi wiide kam ko neɗɗo consensus kadi oɗo ɗum ko heddi hen ko so tawi ɓe tindima ne wawi ɓe keɓta koɓe perduno ko foof to banggue rewɓe noon no mbiɗa ni rewɓe keeɓi ko jeetata ɗum kadi ko noon siforto e sen ƴeewi so laamu Sénégal kam ko noon heewi wadde rewɓe kam bien vrai kam keɓatno ha sappo e goho kono hikkugol kam ustima kadi sa yimɓe ɓeyno finira tan kono Mimi Touré ittirani eno yaari ni ɗum fof e jam finitiɓe donc ɗum kam waɗat tan so tawi ne faccike tan ma woten heɓɓe ko jiɗi ko ɓe keɓa ko jiɗa ko ɗum kam waɗat tan mais paamen kam président Macky Sall e no wirete ni hay goto wawa famde no yarata ni kadi kala ko waɗat mom jogui dalil paamen kam ko dalil moɗo jogui oɗo gouvernement po addi ɗo hen sen ƴeewi hay Pape Diop dañi hen dañi hen ministre nani hen jiiɗa ɗo ko alliance foti heddi ko wertangol ɓeydama yañede
ɗo e yeeso wasa kadi ko fooɗa bañgol ɗum kam o arat tan ene ñoheni so woni fi kam bon jaga feɓɓande mali gaku enen fof en ji hande o saaɗo gendarmerie yeewi ene wayno ko puɗɗo lurde maɓɓe ni sen ndi Ahmed Aïdara wi wonde no président assemblée ko yiɗe feccude carte maɓɓe ɗum fof ene jeeya hen ene wiyeni wonde Ahmed Aïdara hoore mum e mali gaku liggotomo leydi ɗum fof nana haali hen kono paame kam oɗo gouvernement kam ko gouvernement liggotoɗo ko fati e guura leydi ndi ko fati e dañal leydi ndi e fof mum kono kadi paame ko gouvernement dartoɗo pour 2024 mi wasa dunnade ceerno Abdoul wawi yimɓe mbawa tawdi konnguli kono mawɗo joola kadi ɗum o faama Sénégal hannde o saha gila dawa tawi no Abbas wiiri ni so hay président ñande waɗi discours tagi nde fawi ko wolof kadi kadi wiya wonde ko rokkude wade nane haalede e nder yimɓe heewɓe ɗum waɗ nande e nder leydi ndi donc on banggal to banggue Sénégal kam ala en caɗele bien vrai ɗen caɗele nana mussen aɗa goɗi ɗum ko en to men kam en pamɗon fannu ɗum kadi yimɓe kadi mbasa kadi wiide e poole hen banggue kadi leñal kam souvent samima feeli ka a jarama Tidiani Tafsirou Seydi Thiam golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere a jarama kadi to kabruɗa en tigui tigui hono neɗɗo Papa Diop ɗo one kadi ko haalande wande fayida kumpital bongal fayida yo gen yoɓ moƴƴere ɗum noon en jahat toon to leydi Sénégal en mbino nane musidɗo men bani meɗen debbo Aram Sey madame Diop joom Allah ñalema ñallema bandiraɗo gorko jaam ñali ñalɗa jam tan kay a salminama juurama Seydi kalama Seydi Sey madame Diop woni Aram Sey ka gardiɗo gandanɗa hoore maɗa pelle to banggue rewɓe kono hade nden e caggal nde calminɗa bandiraɓe jinmi ko innitoɗa ko holi an taw garten tigui tigui e ko jiɗɗen haalde ko eyyi min mbiyetemi ko Aram Sey madame Diop ko min woni présidente antenne régionale mo COSEF so wiyama COSEF nak woni conseil sénégalais des femmes hande ko kamɓe kaɓa e rewɓe wonɓe ha parité daña e nder Sénégal ko ɓoyani ko kadi ɓe mbaɗi installé réseau veille alerte pour le respect intégral de la parité mo gandanɗa ko min ardi on réseau eyyi ko an ardi on réseau bisimilla madame Sey réseau o noon waɗirno en place ko pour wasde ɓe mbasa ɓettude amen par ce que oɗon gandi parité wotama guila 2010 élection ngaji pawinoɗi ɓe mbaɗani respecté ko parité o wi ko par ce que parité wino ko liste uji ɗi bureau ji ɗi foof foti ko wonde paritaire mais e nder hen min mbaɗi constaté ɓe mbaɗi ɗum respecté e liste uji ɗi wona eɓen jiiɗi wadde respecté mais c'est parce que wiya ko motif de rejet kala liste mo waɗani paritaire waɗete rejeté comme son teskitima assemblée nationale e élection ngaji ɗi liste uji kewɗi waɗama rejeté parce que waɗano paritaire e nder hen noon min mbi hikka kam min gummoto law haade mabɓe bettude men ko ngolto lawol mbale ko wiyete respect intégral de la parité wonta gonga tigui rigui e nder Sénégal eyyi joni noon assemblée o darima kono nde waɗate doggol ngol nde ko waɗa parité nde dari nde noon joni noon onon kono hettanaɓe caggal walla gonɗon ko hakkude walla hono jiɗiɗon gueɗe mbaya no jiiɗon so wayani noon assemblée de change ani kono wano ngol to lawol tan ko noon wayti kadi ngoɗo lawol par ce que minen kam hamin jakorno sincèrement min jakorno hikka maɓe mbaɗa respecté parité o comme no loi o wiiri ni ndax loi o ko assemblée wota so loi wota ko assemblée hoore mum kamɓe potno hollirde exemple ngol to lawol noon ɓe mbaɗi ko gorko ɓe gardini ɓe ndewni hen gorko debbo foti rewde hen aɗa andi loi o wiyani noon so président ari tan saɗa ko gorko ko debbo foti rewde hen min cikkono noon ngol ɗo lawol ko taari réseau darima min gulli ha au moins kam min dañi kam bureau ji kewɗi mbaɗi paritaire ɗi mbaɗano paritaire ɓe min mbaɗino recours aji min nawi min déposi e cour d' appel aji ɗi ha ɗin recours aji jalti ɓe mbaɗi annulé bureau ji ɗi foof kala recours déposenoɗo ɓe mbaɗi annulé on bureau ça veut dire que ni bureau ji kewɗi natti wonde valable gila nden ha joni haydara haalata hen min hamin goye ɗum ɗo min gasnani assemblée ene waɗa renouvelé bureau ene waɗa installé bureau mum
hade installation bureau min mbaɗino point de presse au niveau national pour hollirde min jiiɗi ko assemblée hoore mum hollira le bon exemple e min jakorno kadi maɓe mbat par ce que comme Mimi Touré ɓe mbatno président ɓe mbatno tête de liste min jakorno ko kanko watte présidente assemblée nationale vraiment te parce que omo waɗi ɗum mérité omo waɗi ɗum mérité so waɗanoma omo waɗi ɗum mérité so waɗaka omo waɗi ɗum mérité à notre grande surprise Mimi waɗaka ha gasi ɓe mbaɗani respecté parité o par ce que so rewino lawol hande président o ko debbo fotno rewde hen après Diouf Sarr Ablaye Diouf Sarr fuddo arde mais président o ɓe ndewni hen ko Ablaye Diouf Sarr donc probléme o ko toon mais ko heddi ko foof waɗi paritaire ha heddi toon hakkude président o e premier vice président o joni ɗum koto banggue Benno Bokk Yakar tan joguiɗen caɗele walla hay landaji keddiɗi ene joguiɗen caɗele eyi hamin mbawi wiide koye kamɓe foof dal pratiquement mais joni kam ko Benno Bokk Yakar woni e laamu ngu Benno Bokk Yakar hande soɓe joguino volonté wadde respecter la parité waɗe respecté par ce que ils sont majoritaire noɓe mbaɗi haɓe mbaɗi installé par ce que enen foof eɗen gandi Sénégal bureau ji holno fonctionnirte haade maɓe arde woote tawat ko wiyama ko oɗo wonat ko oɗo wonat ko oɗo wonat enen foof eɗen gandi no fonctionnirte donc soɓe jinno bureau wona paritaire bureau ma won paritaire soɓe jinno tan wonatno par ce que soɓe mbino oɗo président ko debbo rewani hen tan Allah kuuli haali ɓe gotonto on mais nak waɗaka guilay consultation ngaji ɓe lelni bureau mabɓe ha gasa ɓe fuɗɗi arde pour wodde joni noon onon joni wullitago ngo gullitoɗon ngo e ko on jii ɗum no foti waɗede waɗaka beele won kuulal woni article mo ganduɗa ko bindaɗo ena siifa ena holira tigui tigui ɗum ɗo ko ni tan foti wade so tawi wayani ni tan yimɓe ne poti ganduɗa darade ha itta ɗum ɗon eyyi ɗum kam ene woodi par ce que loi gotonoɗo en 2010 o wi ko la parité absolue doit être appliquée dans toutes les institutions électives et semi-électives woni kala to ganduɗa ene woote tan parité absolue homme femme walla femme homme foti ko waɗede fuddiri décret o ari wi ko assemblée nationale e hoore mum mairie ji ɗi e koye mumen conseil départemental je koye mumen au conseil des collectivités kala to wotete loi o wi ko yo won paritaire gorko so ardi tan ko debbo rewata hen walla so debbo ardi ko gorko rewi hen hande sinno ko gorko debbo ardino conseil assemblée Allah ne seedi ko gorko ɓe ndewnata hen Allah ne seedi so debbo sinno ko Mimi Touré wonno président ko gorko ɓe ndewnata hen holliri tan ko Sénégal culture amen ha joni eɓe keddora debbo e suka ko caggal tan ɓe poti hedde e kono ɗo joni komin dañi ko sinno wonano loi o Allah ne seedi min dañata ɗum joni probléme o assemblée min mbaw e règlement intérieur mabɓe waɗani min permettre min mbaɗa ɓe attaqué joni woni probléme o aɗa andi joni mairie ji kam min mbaɗi attaqué bureau ji ha pusama mais assemblée hana min mbaɗa attaqué au niveau de la CEDEAO peut être ko ɗum tan de mataw won mbiɗo joni président o so woni joɗima jappere mbiyen président o vice président o on ɗon so gorko foti rewde hen après nde debbo fuɗɗo arde on ayde so jawara nan ɗon ay aɗa andi haala ka woni hollum kalden gonga tan ken mawɓe hellifaɓe holko gandanɗa hay sa haalnaka aɗa foti andude ɗum hande so wiyama bureau assemblée nationale président o joñete holto fudderte so wiyama bureau assemblée nationale bureau sono limte holto ɓe fuddorto e vice président hoorejo joni noon so taw bureau so wiyama bureau assemblée fuddorto koye président wiya dewde hen o ma won gorko nde debbo rewi hen parité kay natti wonde toon dans tous les cas sa wi bureau a wawa wadde occulter le président koye bureau je walla président jeyaka e bureau ko baɗaɗo élire non il a été élu sa wi bureau tan normalement fuddorto koye président eɓe mbiye interprétation texte je manque de volonté woni ɗo mais eɓe janana a wawide bureau assemblée walla bureau mairie walla bureau conseil taw président o ala nder hen wawonde
wala sala ko be noma koko noma ben kalna min ene hawne be tadi jimɗon koko winda bo ne gasa ketta won wonɓe gongol ɓurɓe famde ɗen ɗon gueɗe gadde hen namdal kono min ko hawimi seeɗa beele onon ko holko saabi gandanɗa homaɗa Mimi Touré waɗaka président tan te Mimi Touré jeeya koye nder landa APR ɓen Boko Yakar ko hen jeeya waɗama gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa yimɓe foof jii ko waɗa hande o so tawi o waɗaka ɗum ɗon e so tawi goɗɗo waɗama ɗon hol caɗele poɗɗe won ɗon beele gandanɗa homaɗa Mimi Touré ne wona tan e laamu tan ha laamu gasa taw heddiɓe ne metta hen holko saabi oɗon kaɓe nde ɗo haare et minen ka Mimi Touré il faut min mbaɗa préciser une chose minen min ƴeewani Mimi ko Benno woni walla ko Yewwi woni walla ko banggue goɗɗo aɗani minen ko tahi min kolliri mécontente men frustré nous sommes frustrés parce que ko debbo parce que ko waɗa ko mono foof si une personne éprise de justice ene andi ene muusi neɗɗo waɗe tête de liste Mimi ko waɗi ko hay gorko ni wawa wadde ɗum waɗi sillonné tout le Sénégal e waɗi parcouru des kilomètres et des kilomètres Mimi na waɗi occupé les médias elle a été à la hauteur ko waɗi ko mine yanana so gorko waɗa noon ɗon wawa wadde ko ɓuuri ɗum donc noon so ari ha yettima to watte confirmé e présidence o ɓe totti ɗum goɗɗo alay sago musat minen rewɓe min min nanguirat tan ko debbo ko ɗum te waɗano ala wona debbo oto nanguire ɗum ɗon pourquoi oɗon nanguire ɗum ɗon kanko jeeya koye APR ko gollowo e nder APR e hooreji leydi ndi toɗɗimamo waɗimo premier ministre ruttima kadi gandanɗa homo waɗimo kadi ministére de la justice ruttima kadi gandanɗa homo waɗimo envoyé spécial waɗimo kadi to Idriss Seck ɗo mi anda poste uji kewɗo waɗama o waɗama kadi hono directeur de campagne ɗeɗo gueɗe foof so o waɗama ɗum ɗon tan ne taga tan kanko wonata ministre wonata président assemblée beele ɗum ɗon koko nanodirano guila hanke hecciyanke wiya wonde so en gayni ha en gañima ko an jotto ɗum oɗon keeɓi ɗum ko laaɓi walla ala Allah no seedi ko waɗa ko hamin gandi min mbaɗa hen profité ni pour wadde remercier le président Macky Sall ko mbiɗa ko Allah no seedi hamin mbaɗa mo remercier par ce que kam o teddini rewɓe à travers Mimi Touré o teddini à travers mais hande minen ko faaro e amen wonanno e dow ɓe mbaɗa présidente assemblée debbo par ce que guila Sénégal woni Sénégal min mbeera dañde une présidente assemblée nationale minen ko ngal banggue oɗon banggue minen par ce que Mimi wona o ala compétence holɓe gandanɗa guila jibina koye laamu woni le cas de Moustapha Niasse nan ɗo hay hande o waɗama nommé quelque chose minen min jibina tan min tawi Moustapha Niasse woni ministre Moustapha Niasse woni premier ministre ainsi de suite ainsi ko noon leydi ni fonctionnirta a yiyat fedde mo gandanɗa ko goto tan watte hen anin kam en gowi ɗum mais min jeddani Mimi heɓino des postes de responsabilité mais ngol ɗo lawol vraiment minen komin jiɗno minen en tant que femme min ƴewani Mimi de probléme ɗum ɗo parti politique walla goɗɗum mais minen min ƴewiri Mimi ko debbo hono amen ni ko waɗa ko sinno ko minen waɗano musat min min jeɗɗani kaɓoɗe tan rewɓe yo keɓ fodde mumen kono kay wonde ko Mimi kay ko ma waɗe tan alay sago ɗum koɓe jalte hen Mimi jeeya koye nder lande he ina jogui droit rokkede gueɗal yo ya raddoya bisimilla tijan hokkam won jiɗɗo nadde won joguiɗo ma namdal an Aram Sey bisimilla tijan ok namdal falit bala debbo eɗen gandi ñande Aïda Sow Diawara jeeya koye idoji rewɓe darniɓe rewɓe to banggue assemblée ɗo kanko e hoore makko mi nananimo no feewi de a nantamo mi nantano mo feewi sona après ɗumina mbattana kam ɗum ɗo sowa hela tan ɓeydamo omo nanatoɗi walla eyyi joni Tidiani bisimilla ha yani gonɗa waddille seeɗa no eyyi bon Aïda Sow Diawara wi wonde parité o waɗama respecté sen ƴeewi kanko o wi banggue sene fuɗɗo kono banggue vice présidence to e kadi enen fof eɗen gandi kam Mimi Touré no wirni enen fof en ɗamin noon wawa wonde président assemblée kono so tawi o woni no président assemblée ene wawi waɗa caɗele enen fof ene majjani assemblée o sifori ni e consensus o yarani déjà en jii hay ko waɗa ko yimɓe PDS mouvance men fof mbi wonde enen belti hen saabu kanko tagno ha Karim Wade nodda créé
jiiɗa kadi e yeewi askanuji kadi en majjali kadi no wano campagne comme Ousmane Sonko en donc so tawi en ƴeewe noon garɗo assemblée o sikku ƴeewe ko ganduɗa hoorema taw ne wawi jogade deere e assemblée o taw deƴƴa kille taw wano wayni enen fof e majjano sifori ɗum kadi ne jeeya hen waddi ko noon kamɓe rewɓe noon bon bien vrai kam yimɓe fof en jaadi hen e to pori kam darade darde moƴƴere kono sen ƴeewi e nder assemblée o banggue ɗi foof kala hen to wonno parité waɗama respecté e donc ko banggue to nder vice président Abdoulaye Diouf Sarr ɗo hay ɗum ne kamɓe ko rewɓe hewɓe jalti mbi wonde no yaari noon foti yaarude donc ne wawi noon kamɓe noon c'est des féministes noɓe keewi koɓe ni e tawɓe aɓe jawi kono vraiment kamɓe keeɓi sami on jaram aram anani ko haali est ce que aɗa wawi waɗde mi tampitide ni ay so wawa reftude ko mbaɗa tampitide eyyi ayde so jawara cukko ɗimmo o on hoore mum wi wonde ko waɗa ko waɗa toon ko no yuɓɓiniranda ni ina ɗofti parité ayde so jawara eyyi on kam fitti kañum ko ene yaadi no waɗiranda ni ina feewi kono kadi won wiɓe kadi so tawi kadi Mimi Touré so waɗanomo hoorejo assemblée ina wawi wonde caɗele saabu ko wayno kadi gandanɗa hoore maɗa yimɓe PDS ɓe ene gandi tigui tigui e probléme Abdoul Karim Wade o kanko wonno sababu muɗum kanko wonno joɗinode nden e jappere nde ewa ɗum ko ɗum tati o kadi hakkude makko e Ousmane Sonko kadi caɗele kadi gonɗe nder ɗen wadde so tawi Mimi Touré joɗima ɗon ene wawno addande caɗele kewɗe nder assemblée ɗum ne jiiruɗa ɗum min ko mbinomi nani ko tan ko ɗum mbiyatmi ayi minen ko tahi Macky waɗani Mimi Touré ko minen min demani ni andude ayi hande minen hayso wonano Mimi ni baɗo wadde fof so waɗama ni tan min mbaɗat manifeste mécontente amen o hande Aïda Sow Diawara so waɗanomo présidente assemblée nationale minen watta min caɗele ala probléme so waɗanoma hande présidente assemblée nationale minen alana min probléme mais le probléme ane ka noɓe ɗum ko tagde goɗɗol mbiyatmi ɗum ni neɗɗo tampa wayno kono minen rewɓe kamɓe dal ɓe jaa ɓe ɗumini tan ko yemin hamin defte tan ɓe tuuse min ɓe mbiya kamɓe ɓuuri handude hen minen ko noon min nanguiri ɗum min nanguiri ɗum ko sabude debbo ko ɗum tawi o itta gorko adda tigi won journaliste goto joguima namdal won journaliste goto nanɗo mo Aïda Sow debaki question makko goɗɗo woni ko wi Aïda Sow Diawara wi bureau ala probléme on wi no feewi e kadi won wonɓe kadi e assemblée he kadi mbi kadi ina ɗofti parité wadde onon wadde hande holɓe kalda toon tawde hay rewɓe darima mbi noon ko ene wawi taw o famani interprétation texte o par ce que texte o sa liiri tan non sa liiri tan noɓe bindiri ni tan ɓe payi koye élection ɗum ɗo élection des vice présidents et des secrétaires élus et des questeurs aɗa andi texte o ko toon fuɗɗori mais s'ils étaient de bonne foi seɓe goota le reste du bureau ɓe mbaɗa tenir en compte le président par ce que président koye bureau o jeeya président jeeya koye bureau président wawa yaltude bureau so loi wi yo parité waɗe appliqué e bureau assemblée président jooɗima woni gorko on gaddi gorko on pawi toon parité ala toon mataw kanko Aïda Sow o famani ɗum walla taw o yiɗa famde neɗɗo so yiɗa famde kadi ala ko mbaɗa wadde feere hawo faama mais ɗum kam hay cukalol moƴƴi cukasen ene andi bureau wonani parité est ce que onon an en tant que ka gardiɗo ko gardiɗa ko e beele gandanɗa homar ko wiyete ko hono kuule nderi toon to assemblée ɗe a heeɓiɗe a yimi majje an comme par exemple eyyi ko wiyete tan assemblée joni hay ñande nde jonde nde joƴƴintede waɗi hareji seeɗa kono nde arta tan ha e ko kuule ɗe jamiri ko nde arta hen tan ko ɗum ɗo woni ko ɗum eyyi effectivement ñanden assemblée waɗino caɗele eyyi minen e peya men ko waɗi assemblée ko welani min e point de presse amen min mbaɗi souligné ɗum ɗon par ce que assemblée min nawirani ɓe pour eɓe gondon eɓe cippira walla mono foof no foode intérêt personnel hande so rewino lawol caɗele fotani wonde guila nde ɓe mbaɗa règlement intérieur ɗum assemblée ko on namdima so tawi aɗa andi ɗum onon ardiɓe est ce que oɗon gandi ɗum règlement intérieur o somin gandi ko woni règlement intérieur o so ɗon gandi ɗum tawi wona tan haɓonade rewɓe tan ni min hamin gandi règlement
intéressé wona assemblée wona habnade rewɓe tan assemblée kay woni habnade rewɓe woni toon ko pour toutes les couches woni toon ko pour Sénégal mais wona pour rewɓe minen ko affaire parité o min kaalat pour bureau mabɓe mais konta à l'assemblée na haalir tan pour ba ɗum famde eyyi joni wonno goɗɗo joguiɗo namdal ƴeewen kadi ko jeydiyanke ƴeewen so tawi oɗon mbawa famodirde kañum hedde namdal muɗum ceerno Abbas Sarr bisimilla mi ko adi fof en calmini bandiraɓe debbo arab enen beltonomo surtout e darde ndo daratonde en gona anduɓe mo ni kono enen so en kawre debbo jiɗɗo jojjidde hujjaji rewɓe tan en beltoto mais en fait ko artude tan juste e aɗande les textes de l'Assemblée nationale sa naati toon hankkadi natti wonde c'est vrai ko parti ma ƴettuma adduma toon walla ko coalition adduma toon en mais sa naati on a natti e tawi saɗa tugno e texte ji a natti wonde neɗɗo parti o ka neɗɗo mo ganduɗa hoore ma élu du peuple à partir de là-bas maintenant à partir de ɗon kadi le président de l'Assemblée nationale ko président assemblée o fof e joni noon chaque coalition walla chaque parti addunoɓe toon yimɓe ɓe gandanɗa hoore maɓɓe ɗum waɗi ko partage o woni no partage équitable aɗa andi ayi joni les vice président ko 8 vice président woni toon e nder 8 vice président o mais chaque coalition ko waɗi respecté parité o par ce que ayi premier vice président wonno ko gorko deuxième vice président ko Aïda Sow Diawara troisième o ko gorko quatrième o ko debbo woni Yetto Boubacar Ardo Sow woni coalition Benno Bokk Yakaar c'est la même chose que l'autre quoi woni banggue goɗɗo banggue Benno Bokk Yakaar e oɗo ɓen aussi ko noon mbaɗi respecté ɗum ɗo coalition maintenant le président de l'Assemblée nationale kañum a yi kanko élection makko jiidani élection ngaji ɓeyto par ce que élection makko kanko ko wonno ko hol heɓɓen jaɓaten ayi mais ayi ndo élection ngaji ɓeytoɗo ari nde ko kala ɗum ɗo kala coalition gaddaɗo ɓayde ɓe cuɓima ɓe gaddat tan ko ɗum formalité e nder formalité o noon ɓe gootat ma won joni comme par exemple sa yi joni comme par exemple les sur les 165 député gonɗi toon 147 ɓe gotini Benno Bokk Yakaar taw walla taw gotini pa Benno Bokk Yakaar mais gotini les huit candidats ɗi ganduɗa hoorema kañumen gonno suɓanoɓe pour wonde président à l'Assemblée nationale on banggue maintenant banggue goɗɗo ko artude juste tan e wiide ayi Soumgo Mimi Touré président de la République ko artini hen o wi e conférence des leaders o holliti wonde hono wiite ni Mimi Touré ala fois ɗo waɗi ɗum promettre so tawi comme par exemple élection assemblée ari mo hokku ɗum mo wi ɗum yo won président assemblée o yo waɗani ɗum promettre a Mimi Touré ko Mimi Touré noon o namdi ɗum yo adda kayitaji mum o waɗa ɗum tête de liste a faami Benno Bokk Yakaar bon wi maintenant ɗo Mimi Touré ɗo rewda ɗo poste uji ɗo heeɓi ɗi fof hande so darima kadi kañum tikki yaari banggue bon min ene manki famnade heddon noon kamɓe rewɓe surtout kanko debbo gal kala o yooɓe continue haɓanade parité yooɓe continue haɓanade daranade rewɓe yo mbawa heɓde hujjaji men mais quand même won certain moment ji aussi il faut comprendre par ce que ay Mimi Touré en aucun cas o wawano ardade oɗo assemblée en aucun cas par ce que Mimi ko kaɓeteɗo Mimi ko joftoto Mimi sa ngacci ɗum tan o artata on jii conférence de presse kala ndo waji coalition Yewwi Askan Wi walla opposition waɗi conférence de presse tan subaka so fini waɗa conférence pour yoftiyade Abbas joni addunamdal faade bandiraɗo debbo beele hen kadi ɗaccitemo o wasa ujjude ɓoggol ko juuti d'accord donc jimi wi tan ko est ce que baɗo noon c'est-à-dire que est ce que baɗo noon sa rokki ɗum assemblée te jiɗɗaka assemblée de rupture jiɗɗaka assemblée mo ganduɗa hoore ma ɗumine est ce que joguiɗo on profil no foti wawde ardade assemblée nationale ɗum tan wonno namdal ngal bisimilla Aram Sey min heeɗima bandiraɗo gorko ko wi ko vraiment mi waɗa mo félicité intervention makko badde pertinente o par rapport e ko wiye Mimi Touré ko min il faut mi waɗa préciser
Min, je ne suis pas une partisane de Mimi. Comme ne mbirnomi nane kam min mbaɗi évoqué probléme Mimi tan c'est parce que o debbo ayi hannde comme no mbirmi nane hayso Mimi waɗano ko o waɗi debbo goɗɗo tan au moins min ma wat min ɗum ɗo dal mais non ɓe mbaɗirini tan pour minen mono fof eno miije min miiji tan Mimi ko debbo ko ɗum tahi joña to adda gorko joni par rapport e ko wi e Mimi no wayni kanko ko yiyande makko est ce que min ko on yiyande jogimi e Mimi mi anda kanko o wi ko Mimi ko kaɓeteɗo pour makko o wi Mimi ko mi anda ainsi de suite qualification mo waɗe Mimi est ce que min ko ɗum jiiɗi e Mimi min so namnima kam wona namni est ce que Mimi min mbiyatmi ko Mimi ene wawi gérde assemblée d' après min no jirmomi ni goɗɗo kadi ne wawi yirde ɗum autre maniére mais min e bangalam min mbimi ko Mimi so tottanoma assemblée omo wawi gérde ɗum elle a les compétences e yiyandem min mais kanko yiyande makko aussi je respecte e ɗum ɗo makko neɗɗo fof e yiyande mum kanko ko ɗum o yi min ko goɗɗum jimi goɗɗo ne wawi yiide goɗɗum machallah ɗum noon won joguiɗo namdal gongal tan on saaha mi arta e maɗa mi ƴeewa ko joguiɗa ko ɓeydata en tant ka gardiɗo to banggue rewɓe to banggue potal kadi jotodirɗo kadi e jeyndiyankoɓe waɗi hen point de presse ene wulla firti ko gullata ko ene moƴƴi tigui tigui ballodirɗa mbiyata dande ma nde yaaha dow kadi wasata kadi daña kadi yaadiɓe ɗin ɗon fannuji yinnoɓe darade kono donki ɓe dardi a jarama musidɗo Aluseni Sow bisimilla. eyyi seydi kam mi salminima kadi en calmini kadi bandiraɗo debbo o kadi eɗen belti no feewi kadi eɗen donoma kadi e fonction mo jogui o min kam namdal an wasa ɓoyde kam yo yimɓe paam kadi hay sowona namdal kanko ne yo faam Mimi Touré kadi à la base ko ardi fof kadi Mimi Touré à la base go so ɗum ɓenni banggue affaire président o so kanko no haaldi ni soko noon kanko o famiri wadde woto haade président assemblée yo haade président yo yaha président de la république so président de la république wotanama yo ƴeew vice président assemblée ɓaade woni deuxiéme personnage leydi ndi kañum rewa hen ɗum cikkumi ko affaire nde texte uji ɗi nani président ji ɗi ne saabu sa yi ene wiye premier vice président donc firti ko kañum ala e texte uji biyaɗi ɗi min hanɗi haqqillam kadi min noon kadi eɗen gandi min kala ganduɗomi kadi mi wona féministe mi wona min wonani debbo wonani gorko on banggue kadi so ɗum ɓenni mbaɗi yiiɗi ha namdademo hay sine wawa wasa weldemo mi yi probléme Aïda non probléme Sonko e violence o kono mi yi ko ɓuuri hewde rewɓe he koko daari en mbaɗi contre debbo o ɗo baɗɗo accusé Sonko o kanko mate kamɓe ɗum maɓɓe ɗum holtoɓe goni kamɓe holtoɓe gonno ha hande wayni rewɓe ɓe ɓuuri salade ko waajo o haalata ko o fenat eten wiye ene waɗa violence ene wiye ene haaɓe violence rewɓe e nder Afrique o e nder Sénégal e nder aduna o kamɓe ha joni e mbaɗa support eɓe jaggana Sonko jungo e on banggue Allah jarama on jarama moƴƴi ɗum ɗon e jarama no fewi ma en jokkodire kanko Arame Sey on wawi jabade hen tan seeɗa tan o jaabo hen tan seeɗa eɗen mbawi artidemo kadi ñande wonde ƴeewen somo huccodirɗo e Gabriel Kane mbaddon face à face eyi e mbaɗen noon so e joni arta namdal he ƴeewa tigui tigui anen tongande remercie bandiraɗo gorko o par rapport e ko wi ko parité o fuɗno fuɗɗorade koye président de la république ko yidde famnuɗemo tan wiya ko to ganda ko nomination parité o wona e banggue nomination la preuve gouvernement baɗaɗo o no foti ministre uji 38 ministre ko 8 femmes woni hen toon min ngala hen daliɗo par ce que ko nomination ko Macky waɗat nommé mais loi o haali koto gandanɗa ko élection assemblée ko banggue présidence ko banggue ko assemblée wiya walla mairie walla conseil départemental walla au conseil to ganda ko woote watte toon wiya yo parité o waɗe respecté so président assemblée ko gorko ko debbo rewat hen saro ko debbo ko gorko rewat hen
ko ɗum wiya mata peut être kanko o famani interprétation loi o ko ɗum wi mais poste nomination toon kam ko kanko welete so yiɗini so waɗino gouvernement o foof warde min ngala komin kaleten par ce que loi o wi ko poste élective to wotere nomination kam ko e koye haali kadi affaire Adji Sarr Sonko ɗum mi woddata hen par ce que c'est un peu politique minen waɗi min ko affaire parité oɗo ha wonte réalité au niveau du Sénégal maintenant wiyoɓe ɓe mbaɗan soutenir Adji c'est pas toutes les femmes yo wi militant ji Sonko mbaɗani soutenir Adji Sarr te c'est très normal militant ji Sonko mbaɗani soutenir mbaɗani gën ko Adji Sarr wi ko c'est un peu politique te min côté politique vraiment mi yiɗa nadde hen mais hol woɗoɓe soutenir Adji Sarr moƴƴi aram sey aram en ɓooyi hono ɗaminade ko wiyete ko jagorgal on men hoore jagorɗo premier ministre sikki ala ɓooyi haalede kono noon ene ronka tan no Abou Diober ni yo mbabba yerlo woli oɗo saaha joni toɗɗama hono hoore jagorɗo ganduɗa ko Amadou Ba yiyede maɗa e profil Amadou Ba kanko hande o ardemo e gardigu jagorɗe holo jirɗa ɗum hoɗo ko jejjinnoɓe naane o haali affaire mimi à la base mais hande Amadou Ba oɗo mbaɗaɗo premier ministre ko piyaɗo local makko Parcelles mais ko ɗum ko parenthèse wonno tan par ce que mi yinno jaɓami Amadou Ba min e yiyandam Macky wawa dañde ɓurɗo Amadou Ba pour wonno premier ministre kamɗanmi ko miijam min no jiimi profil Amadou sincèrement hande ko waɗa premier ministre ko min e bangalam mbiɗa yaadi hen te hamin jakori il sera à la hauteur sincèrement ɗum kam ala komin mbiyat hen il ne peut pas trouver mieux sincèrement il ne peut pas trouver mieux voilà moƴƴi donc yiya noon fayde ɗum noon aram sey hanki nodɗa kam ɗo ko aɗa laawi aɗa wiya tigui tigui caɗele mbaɗi rewɓe kettanama caggal e gueɗe mbaɗ noon oɗo saaha joni gouvernement darnama fodde rewɓe jeetata nanne hen hankkadi kay mataw ƴetti ha laaɓi foof ko jiɗɗo nanngani goɗɗum sinno ko sagamen 30 minutes ɗi 14 ɗi gonon ko rewɓe par ce que wiya ko Sénégal no fotino ko 8 femmes tan mbawi hen wonde ministre Sénégal no fotirno en mbawi wiide tan ko 8 femmes wawi hen wonde sino ko saga men 50-50 wona 50-50 wonata kono weltanima kam vraiment min ñaagui Allah tan ko waɗade yeɓɓinigo tan ko ñimin jiiɗi ko résultat ɗi président yakurema tan e Sénégal tan yallah walluɓe tan ha ɗum ɗo hoya e mabɓe tan ko ɗum min ñagoto Allah mission sey konguma mbayde ko tan kadi min ɗaccitma sona weltanade on toon vraiment Seydi Kane e opportunité mi tottuɗa min pour haalde e inde rewɓe ɓe e gandon noon minen wona politique ummini min tan ko pour ɗum ɗo rewɓe ɓe mais wona pour politique mo Samba walla mo Demba ka Mimi Touré min mbaɗɗum hen tan mais ɓurno min waɗde ko parité o waɗe respecté au niveau de l'Assemblée ko ɗum ɓurno min waɗde mais ka Mimi o aussi ene muusi min ko ɗum tahi min kaali la première point de presse o min kaali hen affaire Assemblée ñanden no wayni welani par ce que neɗɗo so naati Assemblée hankkadi ne natti wiyede député Yewwi walla natti wiyede député Macky Sall ko vous êtes là-bas pour le peuple donc poɗɗon ko darnade ko peuple o wona wiide min komi député kaari min komi député vraiment ɗum noon a jarama no feewi Seydi Sey golle ma jooɗi peewi rendo ngo kala yettima jarima haalide rendo e dendagal kaalirɗe gonɗen ɗo ha toon to sengo Facebook kono kadi haalande ma ya toon to YouTube so weeli gueno Alaji Amadou Ndongo toon to Allemagne ina salmima en mbimo kadi o yettama o jarama golma ko jooɗi peewi ɗum noon Seydi Sey a yettama jarama jetti kadi wonɓe sababu jokkodira meɗen ko wayno Mamadou Moussa Sow toon to radio Matam de Banil Ba Fatimata Banil Ba ono kala golmo jooɗi peewi yo gen yoɓe moƴƴede a jarama Seydi Sey eyi kay Seydi Kane on beltanama no feewi machallah jarama barakallah ɗum
noon gonɗen koye haalirde rendo rendan ɓuural ɓamtare yewtere men wiyetede dartol e jole jole tawi hande lamdal men ko ni hen sifori gandanɗa hoore maɗa en kaali hono toɗɗede hoorejo jagorɗe leydi Sénégal Amadou Ba komo jeeyen Samba Tulowole tekkoɓe tukuji jololoɗe sikkala kanko woni hoorejo jagorɗe yiyande men e makko kadi yiyande men faade kadi e gouvernement o foof e kuuɓal e no pamirten goto kala adde hen yiyande mum no hannirtini gonɗo toon to Facebook Aliou Dia aɗa wawi noddide no jeeyde yewtere he no hannirtini tawi won gonɗuɗo ɓoggol ɗum noon jarama Aram Sey golle ma jooɗi peewi jehen to bandiraɓe ñaguiɓe konnguɗi ɓe won ñaguiɓe konnguɗi ƴeewen tigui tigui voilà mataw ko Seyni Sow tan joguino konngol ɗum noon wadde kala joguiɗo konngol goɗɗo tan ne wawi arde hen yiyande mum no hannirta dani kadi ko weltare mawde sen jooɗima ɗo kadi eɗen kaala e fodde yiyande meɗen gouvernement o nde jooɗori dani kono kadi eɗen basodira kadi e koye meɗen nde wonno gaccon hakke noon kalamin koko mbeɗa haala tan so tawi won joguiɗo konngol tan e mami rokku ɗum jokko golle inchallah e ko jinmi wiide to banggue jagorɗe ɗe ene wayno hoorejo leydi ko kanko jeeyi laamu makko caggal Allah e muɗum ko kanko kadi gandanɗa hoore maɗa nomata jagorɗe e jagorgal hen foof so tawi o nomi ɗum o rokka ɗum kadi gollal so rokki ɗum ngal ɗon gollal so tawi jagorgal jeeya ko banggue Fouta e ngal toppiti koko fewete jangde wona Fouta tan woto yejjid Fouta noon kono jangde wona Fouta tan yo toppito Sénégal foof e kuuɓal jangga no hannirta ni so tawi kadi o halfina ko diƴƴe ɗum ne kadi yo Sénégal foof hebdu diƴƴe so halfina ko gaynaka Sénégal foof yo hebdu gaynaka e raɓɓikinade tan kala jagorgal ngal ganduɗa toɗɗa ngal so ngal toɗɗama ko ngal toɗɗira ko yo ngal wat leydi ndi foof ko ɓesgu maggal ngal wawa tigui tigui darade hen darde tinde yonde no hannirta ni e ina waɗani en caɗele noon jagorɗe baɗeteɗe ɗeɗo balɗe tan e won nodduɗen ɗo hen haalanen woni jagorɗe he ina mbaɗan ɗum hono goomu WhatsApp hay ha men no gorab jagorgal ngal rewama e kono noon won umminoɓe pour haɓanade ngal ɗon jagorgal caɗele gonoje hen ɗe noon ko Tidiani Tafsir Thiam wona jagorgal so woni jagorgal mbaɗen hono goomu meɗen mbiyen jaaduɗen koye Tidiani Tafsir Thiam mbaɗenen mo fedde dokken mo doole ganduɗa hoore maɗa o jogo caggal hankkadi wiyaten lamɗo leydi o yiiɗum hankkadi ko kanko mbattuɗen doole men foof no fotirino e janggo e jaam so tawi o ittama tan e hankkadi fedde men nde mbaɗɗen pour yiɗmako nde e ley hankkadi ko nattude jogade gardiɗo e joomen hen gamen hen lawoɗen hen mbiyen woysayo gandanɗa hoore maɗa ngal ɗo jaggal ngal itte ko ɗum saabi wona yimɓe ni pusa e gandanɗa hoore maɗa paaya banggueji goɗɗi sababude mettinande hoorejo leydi woysayo itti ngal ɗo jagolgal ko neɗɗo baɗɗo fayida e tawi noon fayida o ko koto mabɓe ɗo tan fayida o hannoma mbiya kono Sénégal foof heɓdani walla ko abbiti hen eko abbiti hen ɗen ɗon pelle eɗe mbaɗa caɗele gandanɗa homaɗa on gardiɗo so tawi o way kono Hamidou Bani so ittama tan kadi ɗum o jogo kulol walla mbiya o jogoto ko gacce walla o sewa hen yeeso woysa yo itta e wadde kankone kadi o jogo hen kadi mettere ko ɗum saabi tigui tigui jomum kadi laawo won e lawanɗe tengti noon kadi e wawɓe kadi no Abbas Saren ni hono jeydiyankoɓe so tawi gandanɗa hoorema jomum ittama ɓe kewi ko wedde ɗum micro radio foof ina ido wedde jomum micro e an kam hande a ittama e oɗo fonction mo gonnoɗa e hol yiyande maɗa ganduɗa e ittoɗa ko e hande o kadi holko keblanɗa pour janggo maɗa jomum wona koye haalde wadde noon so tawi o haali tan konngel gotel ngel ɗo konngel ngel woni carategel cakategel e rendo ngo foof ɗum waɗi noon wonde jagorgal itte jooɗo deeƴa tawa dillani dalani no Amadou Ba ni wayani no Aly Ngouille Ndiaye ni ko hunde tinde no fewi jagorɗe kewɗe so guittama tan heewi wonde ko caɗele e hande kadi enen ko enen kewi sosande koye men jagorɗe walla en cosata ko so tawi kono so lamɗo o sosani e jagorɗe mbiyeten ko kaari e kaari fota ittede kaari e kaari foti ko heddade e kaari gandanɗa hoore maɗa fota ittede yo jooɗo henene e kaari ittata ko yaware kaari waɗira hen ko leñom o kaari waɗa hen ko ɗum ɗo kaari waɗa ko ɗum ɗo gueɗe kewɗe kalateɗe e nder hen so tawi haalama kadi wawi addude e caɗele no hannirtini won noddunoɓe woto e radio ji ina mbiya wonde ina gandi kam hono ɗuma garowo o
ina wawi ni jofade wona yimɓe ɓen kam ne gandi ittaki won noon wadde noon ɗino calcul aji foof goni hen calcul aji bonnoɗi won hen guitta won hen ittaɓe won hen kadi waylaɓe won hen ɓe ɗaminanoki ene itte walla ɗaminanoka ene guitte ɓenne kadi en jii kadi guittama woɗɓe kadi naati kadi ɓenne kadi yo kadi dokke sens mbawa tigui tigui hono darade kadi darde tinde no hannirta dani ɗum noon ko ɗum ɗon tan jinnomin ɓeydude seeɗa goto kala adde hen yiyande mum no hannirta ni Amadou Ba kadi hollirama gon kadi ko pullo ko biyowo mbimi ko dadiɗo kono enen kadi eɗen jiɗɗi pullo pulfulo eɗen jiiɗi pullo jiɗɗo pulago eɗen jiiɗi kadi ganduɗa homaɗa pullo jiɗɗo to jeeya to eɗen jiiɗi kadi pullo jiɗɗo kadi ganduɗa homaɗa Sénégal pullo kadi ganduɗa hooremaɗa jiɗɗo hono Afrique pullo kadi mo ganduɗa kadi so yo haalama tan yimɓe foof ina mbawa weltade hen so wiyama holtoɗo jeeya so wiyama ko pullo taw fulɓe foof ina jogo hen kadi weltade e weytade ɗum kadi ko fartange muɗum rokkata leñol ngol e kuuɓal en jetti noon bandiraɓe kadi jolɓe hen ɓe adduɓe hen jenɗe ɗe won juuɗe cuutanoɗe kono ɓe tellini en ganda hol kamɓe gaccon hakke e tawi bandira debbo naati ɗum noon kala joguiɗo hen yiyande wonɓe toon to senggo hono WhatsApp oɗon mbawi tigui tigui noddude en noddirten en koye numéro am ko hen noddoton wonɓe to banggue hono Facebook noddirton ko Messenger ko toon natirton wonɓe ganduɗa ɗo ɓoggol ko konngol tan windata dokke no hannirta ni en calmini hono Arabi Dia ko ɗon calminten hono Tijjani Ba en calmini ɗon Amadou Ndongo ko ɗon calminten Demba Guiro calminama jurama ɓeɗo gonnomen toon to hello Facebook ɗum noon kala joguiɗo konngol ina wawi tigui tigui nadde adda yiyande mum no haalirta ni Housseyni Sow bisimilla ɗe ɓoggol eyyi Seydi Kane mi salminima salmitama jurama ƴewen Housseyni eyyi bisimilla jabɓoɗen oɗo kise o jaabima pullo gaynako woni Aliou Moussa Kane omo e ɓoggol Aliou Moussa aɗa e ɓoggol mbeɗa mo naat joni joni voilà Seydi Kane pullo jaam Allah ñalema gueɗo ñalle jaam hiire jaam Seydi Kane a salminama a juurama a weltanama no fewi nden kala kisamnama maɗa gueɗo dendagal bandiraɓe siŋiɓe rendaɓe jaam e moƴƴere yo Allah rento wona en wonira allahumma amin yewtere nde moƴƴi waɗi fayida kadi deeƴe pittali deeƴe ɓerde yo Allah weltina yo Allah jokkodiri en ɗameje meɗen ha ɓuura ko jokki ko allahumma amin en keeɗima yewtere nde fodde ko kiɗɗen e pamɗen hen ko hankkande ko waɗanno waɗi gasi wallahi ala ko heddi so wona yo Allah huccimɓe e gollal amin ittaɓe anda wonɓe lumtino kañumen ko lomtaɓe waɗaɓe hande ɓe ko lumtoytoɓe ko duumoto ko laamu Allah ngu mo Allah waɗi yo jooɗo gollira Allah mo Allah itti jooɗo nanga ɗemgal mum jokka gollade Allah no yaaji Amadou Ba waɗama a haali joni e ɗemgal ma kadi kalɗa ko julɓe fof kaali kanko e Aly Ngouille Ndiaye gila ɓe mbaɗaɓe itta hay goto nanani ɗemɗe mabɓe ɓe deeƴi ɓe jokki golle mabɓe tawde noon ene kala mbaɗano no fitoro becce komi gendiyanke hankanne ala ko heddi almami dañama konnen sappeji men juulen payen e golle gasi wallahi kan gonɗo rewo gonɗo worgo kala to neɗɗo waɗa waɗira ko ɓi Sénégal naajo darani ko Sénégal naaɓe selli ɓe tinno noon ko hedde e ndeɗo hitande e lebbi 6 e 2024 yo Allah tawnen tawno dendagal juulɗo ɓe mbasa wadde politique ɓe jippo e terrain ɓe liggano ɓiɓɓe miskineɓe ɓe wallahi tengte e jagorde ɗiɗi ɓurɗe mawnude wolɗen ko toppituɗo ko faati e jeyguji toppitiɗo ko faati e guuraji ndemanteje Aly Ngouille Ndiaye ko hen jeeya ndeke noon yimɓe so tawi hamɓe kaari jam maɓɓe dañama soɓe keyɗi mon fof baba ɓeɗe ganno mbayi wayɓuɓe wallahi joni noon yo Allah hokku mawɗo leydi o woni amin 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 kono noon eɗen beltoro tawde wonto annabi wi yidde o hoore mum koye imanagal jeeya so tawi a waɗama ruttoto jeyɗa
nelaɗo Allah nde Allah neli wonde wi hadama wiide Allah wini noddu gurol ma noddu ɓalliɓe maɓe haalanɓe ko min wi dewe heddala sowna Allah yoɓe ndewo e ma hande sa naati galle mawɗo leydi o sa jolama mbiya jam waali jam hiiri jam heedi Abdoullahi ittama to wonno finance to o addama ha e goddol mawɗo leydi o joƴinama kanko jogui eyi ala ɗum ko martaba mawɗo Amadou Ba nan ɗon koɓe deeƴɓe koɓe anduɓe koɓe yamɓe Moustapha Ba arti to Abdoullahi wonnoɗo ko dimu ko gollowo mo yimɓe fof keɓtini ala ɗemgal ndeke so ɓe nangodiri Allah waɗi hakkillaji maɓe dutti toɓe jibinaɓe jeeya man fof ma yi to hoore mum leydi yi to hoore muɗum Allah no woni ono ɓerɗe faade e gollal e nundal yo Allah hokku Afrique naaɓe e Sénégal naaɓe gollal e nundal seydi kadi yewtere ma no weeli ene waɗi gandal e node famamuya dennagal bandiraɓe siŋiɓe e rendo ɓe calminaɓe ɓe juura mon fof toon ɗo yo jaam Allah e kisal gonɗo e ma yo Allah ɓooyne e jokkere en noon yo Allah ɓooyne e mbawko yo Allah ɓooyne e deejje aɗa andi nelaɗo Allah wi ɓuuri wonde jambaro e aduna ko sahande yimɓe fof laawi ayde noon Allah wiyan noon nelaɗo Allah mo deñña nelaɗo Allah e julɓe ay fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli ay wa alal mu'minina a noon ka deeƴo ka deeñowo ɓerde kadi alhamdulillah sa haali julɓe no paama eno deeƴe ɓerde terɗo ngollo seydi kan wa akhiru da'wana ani alhamdulillah rabbil alamin jarama pullo gaynako no kewi ni ko gaynuɗa ko songaka wujjaka yeyaka yalto kono kadi jaam dañama moƴƴere duumima yo gene yoɓe moƴƴere Seydi Kane Pullo ha toon to dulmaji demɓe funeɓe machallah to naɗa e kalirɗe kala e haalande maɗa ko wotere ko yuɓɓude ko gonɗude kono kadi ko sembinore ɓerɗe tigui tigui yo gene yoɓe moƴƴere jarama Seydi Kane Pullo tedduɓe hettiɓe gonɗen koye 3w.rendo.tv.com yewtere men wiyetede dartolo e jole jole ɗum no ala ko yajante en so wona duɗen toon to Alou Seyni Sow ñagoɗomo yafuya dokkitemo konngol o jokko golle no hannirta ni Seydi Sow Pullo bisimilla guiɗo Seydi Kane salminama kadi on calmini kadi ceerno Kane jaltuɗo eɗen mbimo kadi machallah min haala jaam ɗi ƴeeɓi abbade e cinnugol Abbas Sarr so wona noon kadi o wiya ko noon so wona noon kadi so noon o wiya kadi ko noon ene wiye mawɗo leydi o itti woni yimɓe kono noon yo yimɓe paam cikkumi min no paami ko landa makko rendi ko parti ji ndeddi ɗon ɓe mbaɗi landa woto fof landa addina ɗum ɓe mbaɗi ɓe ndendini ɓe mbaɗi kawtal mbiyan noon ɓe mbaɗi kawtal joni noon mi sikku ministére uji ɗi kala parti e maɓɓe kala landa ene jogii ministére mum mi sikku ko ɓe wona ɓeeni mbiyata oɗo minen ko oɗo hannde min cuɓi maalo ko oɗo min cuɓi ɓaari ko landa ɗumen hokka ministére o hende guitte taw ko noon guittira so ɗum ɓeni banggue Abdoulaye Daouda Diallo kanko wona joni o ɓuuri jogade martaba maalo ko nder ɓurma jogade martaba Allah jarama jarama tigui ande ko namdal aha ceerno Bassar a yettima Alou Seyni Sow Abdoulaye Daouda kam ko joni ɓuuri jogade martaba walla ko nden Abbas wawi même micro ko min uddata ɗum tawa haade foɗodirde même gotol tan Abdoullah Seydi Sarr ma jaftuɗaɓe mi juulanma so tawi wa joni wawi artude namdal ngal tan seeɗa rek e ina reɓiɗi o wi Abdoulaye Daouda Diallo aɗa ɗo ittama ministre mo wonno joni o takkama to président ɗo eyyi beele joni ɓuuri jogade martaba walla ko nde wonno ministre nde eyyi aɗa andi ha joni ko min kanko joni ko ministre d' état tant aussi o rutti o woni directeur cabinet président de la république hande ene famdi dossier gummotoɗo garowo en naate présidence taw wona e jungo makko rewi kala nomoteɗe tawi ko président nomotema ma rewe jungo makko
bon enen mbawi jaggude ministre des finances noon ko ministre mo gandanɗa hoorema joguiɗo doole par ce que kañum jogui ngaalu Sénégal mais to banggue approche manam to banggue ɓurɗo ɓallade président de la république hande Abdoulaye Daouda ɓuuri ɓallade président de la république par ce que hande kanko dawi ko dawol président de la république ke jungo président de la république o woni président de la république kala kene waɗa ko bel nder ma o itta hen ma ittamɓe hen hunde ko gandanɗa hoore ma on foti wawde ɓayyinde ɗum waɗa gueɗe baɗe noon de mi haali nan mbimi il est le seul ministre d' état gonɗo e nder gouvernement oɗo on ko gueɗel ɗimel ngel wondemo nde directeur cabinet du président de la république ko en tout cas e oɗo mi gonɗen ko hunde mawde ministre des finances noon waɗɗum mawnude ko kañum jogui ngolu Sénégal donc ɗon tan comparaison o ko ɗon tan fota tawa ɗum haymirde dal ganda ɗo wondi hande o woni ke junggo président de la république o ɓuuri ɓaɗade président de la république kala kene président ne fewji ene ittano hen gueɗal ko ganduɗa hoorema on foti waw fewjude ɗum kala kene noome taw ummi ko to président de la république ko mbeɗa junggo makko sen ɓayini aussi ko kanko tottata faɓɓe ɓayini donc instant oɗo omo jogui doole finance noon ko ministère batam laamiyoji par ce que ministère ko souveraineté mawɗo kañum jogui ngaldu Sénégal eyyi to banggue haalis kam to banggue koppereje kam sembelam mbiyen ko finance ɓuuri hewde ɗum doole mais to banggue martaba e banggue kadi ɓurde ɓallade président de la république ko hande ɗo woni ɗo ɓuuri ɓallade président mi anda so tawi mi jaabima namde ngal walla jaabaki tigi jaram ɓurɗo ɓattade président kam ko on ɓuuri ɓaddade ɓuuri wawde yiyeede ɗum wonno wiya so tawi ala lati ya ɓatto kam ɓurɓe mbiyeten urnorma hen kono eɗen gandi kadi ngaalu kadi ko koye cuɗari aduna jeeya almalu wal banuna zinatul hayata dunia wadde joguiɗo ngaalu so sikki ala on ɗo ñande foof nanete ñande foof haalete on kadi ma ɓuuri kadi wawde kadi yiyeede no fewi hayso woni ko ga hen fayida ɓuuri hewde Aluseni so mbeɗa yakori o faami tigi tigi jabol ngol Aluseni so sa famani kadi garta hen eyyi way fami machallah ko affaire landaji ɗi tan ruttanmo hen affaire landaji ɗi artu ɗon gaccake landaji ɗi eyyi ko namdal tan fewdema Seydi Sarr banggue ene wiye o itti oɗo ministre o waɗi maalo o waɗi oɗo ministre kono noon yo yimɓe paam parti ɗum makko ɗum ko landaji ndenndi ɓe mbaɗi kawtal joni noon kala ministre nometeɗo mi sikku o disnoto ko parti mabɓe o wi holmo jiɗɗon waɗe oɗo noon ko oɗo jiɗɗon mi artira ma ala jiɗɗomo ittude mi sikku toon caɗele ɗe goni wona e mawɗo leydi o est ce que ɗum ko gonga malla wona gonga eyyi ɗum ko gonga par ce que ene jeeyano hanki e blocage batnoɗo woni jagorɗo biyeteɗo Serigne Mbaye Thiam ndo disnodire maɓe beelo oppat ɗon Mbaye Thiam walla change koko fecci eyyi koko fecci ɓe mbi yoɓe change Mbaye Thiam yo itti hankkadi yonti ɓe ga mbi ala yo woppi toon tan par ce que non seulement omo naf mais omo nafa e parti o voilà mais kalen komo waɗa quand même alay saago tawi ko fate lande makko kanko ɗum kam ko kanke yimɓe makko ɓe disnodirta hen mais ko fati e landaji kadi ɗe o tottat joomum men gueɗal men tawi ka gonnoɗo ɗon o wiya beelo artirete tawi yo ittete a faami kadi ko yimɓe mon tan jaɓirata yo itti walla yo watte par ce que kamɓe mbiyata eɓe jogui ko conférence des leaders donc au niveau des conférences des leaders ko hen ɓe disnodirata e ɗi noon fannuji a faami Alou Seyni may faami machallah faami kay laaɓi jarama nen jarama Sarr jarama Sow gol mo jooɗi peeyo gene yoɓe moƴƴere ɗum noon ɓoten jehen toon to musidɗo meɗen Alassane Gallo Dia gorko mo fondu jeeri en nanango jaam Allah hiirema walla ñallema mawɗo Alassane Gallo Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
ehe na amade abbas mom uddu micro mo tan sa ari gutta Jelo ham seydi jere ñaagi ya ko gira tasma ka de ko kambe ni wado hawa bangi ko mi nadda ta bandata ko yal a noddatam toujours noddam tan mbiyani mami nani dressé sa yaronkide e min nanma allo beddanma seydi dia allo ande jogui caɗele seeɗa bennanma seydi dia bisimilla eɓe mi jonani ɗonma isofna naɗa tawi mbimi min namdalam koye sara ndim namdade gueɗe ɗiɗi hen gueɗel gotal walla gueɗe tati so woodi eyyi gueɗel gandal ngal mboɗo namdimo est ce que oɗo joni ɗo gonɗen oɗo saaha ɗo ɗo gonɗen est ce que sénégal no woni prêt ƴettude président assemblée debbo walla président de la république debbo ɗum ko goo e ɗiɗi mboɗo namdimo nane nde o haalita haala ministére uji ɗi ko heewi hen mi ronku no waɗi mi ronku hebde ko laaɓi tigui rigui mboɗo namdo est ce que Makhtar Ba yeehi walla ene heddi gueɗal tataɓal ngal woni ko kalten ɗo joni ko faati e ministre uji biyeteɗi yo gonɗi so goni yo gonan sénégal foof ko ɗum yiiɗa ko ɗum ñaaga ko ɗum kadi foti wonde kono won hen saji yimɓe ne cikka mataw won ministre uji so goni gonirta ko pour leñol walla ɗum ɗoy kono hatta noon yimɓeɓe yo ƴeewa ko foti dañde ko waɗano ko jiɗɗi dañde ko mbarra ina ciftore hen ko ɓuuri foti hebde ko keɓa mataw ko ɗum jinnami ɓeydude hen Allah jarama on jarama so ko weñi hen mbaɗen kadi namdirde ɗum jarama eyyi jarama seydi dia jarama fewi nden kalle maɗa machallah moƴƴi ɗum noon no mbiɗani tan gasa tawa weyma ko hande ko waɗi benkeñenke seeɗa e seydi abbas seydi sar bisimilla e jabol eyyi en calmini musidɗo en beltanimomo no fewi bon namdal garwinigal ngal beela sénégal en paari dañde président debbo walla président assemblée debbo président de la république debbo walla président assemblée debbo sénégal no paari par ce que rewɓe eɓe jogui doole ɗen ɗon eɓe jogui hattan on ɗon kadi eɓe jogui sembe o heddo noon hol stratégie poɗɗo rewede ha ɗum wawa wonde mande ɗum woni yata ko ɗum ɗon woni probléme o mais hande enen jogui rewɓe waɗɓe capable comme par exemple hande Mimi Touré elle est capable de tout omo wawi wonde président de la république omo wawi wonde président assemblée nationale mais seulement que aɗa andi kulhuli gonɗe hen woni debbo en faɗoyi yawde ɗum c'est à dire won institution ngaji kala mbo wayani no président Macky Sall sa ɓurantinede hankkadi sénégal a wawa ɗum jogade président Macky Sall goto jiiɗen ɗe hande e sénégal hay sa wutti sene jaaboma wona ɗum wuttuɗa ɗo jaaboro wadde ɗum ko profil gardiɗo donc rewɓe est ce que paari wayde noon comme rewam nane mi haali mbi Mimi Touré caɗele makko foof ɓuuri wonde kanko kaɓeteɗo kono kay pour wawde jogade ɗum wayi mais ko kaɓeteɗo sa mimima tan o yanate ɗuma ɗum ala ɗum ɗo bon ko fati maintenant e ministre uji yo gandu mais ministre wiyete bom ministre de la république ɓayde sa wiya ministre de la république mo firti ko leydi ndi tahma wonde ministre kadi jagaruɗal ngal totteɗa ngal ya kalfintoɗa ngal ko leydi ndi fof jeeyi ɗum wona leñol jeeyi wona wuuro jeeyi wona parti jeeyi ala donc saɗa waɗa hen poɗɗa wadde hen ko gandanɗa hoore makko en nawde sénégal yeeso bon mi anda troisiéme namdal ngal mais wala taw on wonno troisiéme namdal deuxiéme namdal ngal wiiditi so Allah moƴƴi sikki ma taw ko ñifoti e troisiéme namdal ngal ko Matar Ba o wi bel Matar Ba yeehi eke gonga e Matar Ba yeehi kay Matar Ba jeyake ittaɓe eyyi ɗum tan on noon oui moƴƴi a jaram kadi yewtere nde ko fiilande kala ko neɗɗo yiiɗi hen namdetade ina wawi tigui tigui e hono addude min jaa toon to radio télévision RTS 5 Matam e kagulaɗe e kagul ɓuuri kayɗe kay ɓuuri jolide
tawen toon directrice hono Fatimata Banel Ba ma en jokkodira makko joni joni so weeli gueno e kanko Fatimata Banel Ba ƴeewen tigi tigi kanko ne kadi baba ɓe no fuɗɗima lawade walla fuɗɗima lamade toon Matam e kaggulaɗe Fatimata Banel Seydi Ba toon to RTS Matam RTS 5 jaam Allah ñalema guiɗo Dindi a salminama juurama weltanama no feewi Seydi Kane nden kala e kisal mum yo waɗe maɗa amin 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 mi weltanimama no feewi mi salmini bandiraɓe kettotoɓe oɗo saaha yewtere nde kamɓe foof ɓe keɗima machallah hande wonon kam Sénégal e jiiɓide Thiala Sall ardo leydi kadi ministére kadi premier ministre wona kadi baba ho an kam yonnodaɓe tere makko tan ina hawni wallay Fatimata Banel Seydi Ba min calminima ɗo min calmini ɗon kadi Bachir Ba Mamadou Moussa e Soyen hono Amadou Aliou Sy en e dendagal hono golloɓe toon to RTS 5 mo Matam e kaggulaɗe kaggulaɗe hayɗe kadi ɓuuri jolide Fatimata Banel hande namdal men ko ni hen sifori en jii hoorejo jagorɗe leydi Sénégal ɓooyi tigui tigui e ɗaminede ɓooyi fewede ganduɗa hoore maɗa mataw ko hanki jibina e gardugol ganduɗa hono hoorejo jagorɗe Amadou Ba e yiyande maɗa e gargol Amadou Ba e hoorejo jagorɗe leydi Sénégal e hol ganduɗa hoore maɗa hande eno Sénégal no sifori ni caɗele gonade ɗe guila ganduɗa humaɗa heegue ɗom kaka yo leyru ndu e caɗele kewɗe gonɗe e nder leydi Sénégal beele oɗo hen Amadou Ba omo jogui profil to banggue yiyande nde jakoriɗa so tawi o joɗima hande e gardigu mo wawa wallodirde hoore leydi ndi ha Sénégal heɓta hoore muɗum jarama guiɗo a weltanama no feewi Seydi Kane mi weltima e namdal ngal mbiɗa yetta aussi ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni oɗo saaha ene hetto émission oɗo no mbiruɗa ni ko noon aɗa andi premier ministre ɗo e Sénégal kam no fadano guila cikkumi somi jumani 2019 ne ittete nde mbe mbiyanno oɗo saaha saabu leydi ndi no musno seeɗa poste premier ministre ne heewi ngalu natowo hen et peut être mataw ma on kalti battanero ma waɗe nokku goɗɗo kono yiyama aussi hitande ɗiɗi caggal ɗum affaire o min mbawa wiide ni yahani kono ha joni caɗele tengtiri nan ɗo e leydi ndi guilay ko fate guura ko fate inondation no jiiri ɗum ko fate crise aji covid 19 ari ɗo coronavirus tampini en min gumma hen taw crise ukrainienne o ari ɗum foof noon wonti crise mondial mo ganduɗa aussi memmimen no feewi oɗo saaha noon so tawi Amadou Ba waɗama subama comme premier ministre je pense que omo jogui profil o so wiyama profil woni mataw amin ɗamini e makko ko mawɗo leydi fada e no fattatta e makko nde ma waɗum saabu kanko woni no ministre des finances duuɓi o kanko e Macky Sall gondino o ummi toon o waɗama ministre des affaires étrangères machallah o woni hen o waɗi hen golle paydinde ha nden noon nde Macky Sall ittimo nde saabu min jiiɗo Sénégal aussi phénomène mo ganduɗa kala mo ganduɗa aɗa ene poste sa ittama hen tan a wonti opposant saabu mbiyata ko pourquoi guittami hen walla wondiɓe ma mbiya pourquoi omo ita kanko ɓuuri wawde kaari ainsi de suite wonto punition cikkumi noon yimɓe soɓe gondi yiyande nde fof ko gotum ko pour leydi ndi yo yaaru yeeso cikkumi objectif o ko gotum kamɓe fof jogui objectif goto nden noon so tawi kanko mawɗo leydi ndi o daari o darti peut être an ko tottuma ko peut être a wawana ɗum walla ko fatno e ma ko jiyani o ittima ɗum mais jooɗo Amadou Ba yimɓe hewɓe no cikkanno so yalti so Macky Sall ittimo o natti wonde ministre tan peut-être o wontat opposant walla omo fuɗɗo vraiment haalde golden gueɗe mais kono machallah peut être so tawi won hen mbiyawɓe ko peut être o waɗatnomo seetlu won hen ɓe mbiyata ko non o ittannomo ɗon pour ƴewde réellement voilà est ce que mo wawi muñde saabu il faut no namdi muñal aussi no namdi esprit de dépassement saabu gona ministre vraiment ko niveau mo ganduɗa machallah moni kala ne yiiɗi wonde ministre gona ɗum duuɓi kewɗi gona ɗum lawol gotol laabi ɗiɗi tati ha on jour tan guiteɗa sans raison no wawi musde neɗɗo o kono machallah kanko ne o darima o wi comme o waɗi kanko tottuno kam o ƴetti minen
continue mi wonde makko donc so tawi na confiance hoolare na haale cikkumi président no foti dañde makko hoolare sabu min jii camp présidentiel kala mo ganduɗa sa woni ministre a ittama tan vraiment c'est autre chose kono alhamdulillah yettere Allah mon hen so ƴeewi tamit sa ƴeewi aussi ko neɗɗo mo ganduɗa omo jogui gandal so tawi koye premier ministre tan fawa koye gandal wonɓe ɗo ɓe premier ministre foof ɓe ɓuranimo hewde gandal omo jogui ɓe mbi aussi ko neɗɗo mo ganduɗa omo jogui caractère min kam mi waɗimo côtoyé ɓooyani nde woni ministre des finances ɗe taw nden mi aran taw matam mais aɗa andi o ko haalta ko omo waɗi ɗum maîtriser te machallah yimɓeɓe ne tottimo gueɗal wonkoɓe paɗe makko nden noon amin duwanomo tan amin jakori amin damini aussi ko totta ko ɗo e hitande ko fawi 2024 natti wonɗoyde et vraiment urgence nane partout secteur uji ɗi fof ko urgence amin ɗamini tan kanko omo jogui profil mo ganduɗa so tawi président de la république fayimo ɗon mo wawa wadde vraiment ko ganduɗa no faɗe makko Fatimata Banel Ba tan ka ganduɗa hooremaɗa directrice la RTS e kadi ka jeydi yanke baɗo kadi analyse baɗɗo fayida no haalis ni kanko Amadou Ba holno jiiruɗa ganduɗa hoore maɗa e hande o so tawi o waɗama hoorejo jagorɗo hakkude makko e ɓen ɗon jagorɗo ɓe o liggotoɓe beele ngun ɗon gardigo watta saɗede saabu sa e sa foof nanata ko ɓeɗo hennen so gardima min ketta caggal ko nandi hen beele wonata caɗele aɗa andi ɗum ko wiyete discipline de parti o natti wonde ni discipline de parti kono discipline de gouvernement wonta saabu so tawi kamɓe fof ko président Macky Sall woni dow mabɓe cukmi kanko so subi neɗɗo goto o wi o mbanmi premier ministre kamɓe fof ɓe foti ko yaade caggal o ko on wi fof ɓe mbiya ko noon saabu min mi jaɓata an mbaɗeɗa premier ministre kono an saɗa haala a haaldata e am jahata directement koto président de la république ɗum wona lawol so tawi no waɗene c'est pas normal dès l'instant ko kanko woni premier ministre kanko woni dow mabɓe kamɓe fof donc so tawi ɓe jogui compte walla wonko jiiɗi haalnude président de la république alay sago koye makko ɓe jahata d' abord te kanko aussi dans le parti omo waɗa respecté no fewi omo totta gueɗal cikkumi noon on analyse mi sikkani ma ya saabu oɗo saaha so tawi kamɓe ɓe mbi ko gouvernement d'attaque gouvernement de mi anda no ɓe mbiyata ni gouvernement de combat hayso min mi haali ɗum hanki o slogan tan ko haala tan kono oɗo saaha wona ko ɗum yimɓe sohla wona ko ɗum yimɓe sohli saabu nden ɓe mbiyanno fast track gouvernement fast track ɗum mbaɗi min gitti premier ministre kono fast track woni ko yo yaw nde yawani walla yahani no yimɓe ɓe jiɗino yo yawir ni yawirani noon joni ko heddi ko tan ko yoɓe liggo kala ko woni considération kala ko woni mette kala ko woni ko ganduɗa no wawi bonnude walla no wawi tarrindeɓe tan kamɓe les ministres d' abord ɓe poti ko ittude ɗum ɓe pawa ɗum to ɓe ganda ko oɗo saaha ko vraiment ko urgence ko Sénégal tan foti wonde objectif mabɓe yo Sénégal yaaru yeeso saabu noon yimɓeɓe tampi trop namdol gotal walla namɗi tan mi ɗaccitma e ina wiyatno moƴƴi ardo ko neɗɗo taw ko technocrate walla ganduɗa ko jaaru politique e gueɗe baɗe noon e tawa wawde ɗum ga ko heɓɓita leydi ndi ɗum ɗo ko heɓɓitade hoorejo leydi ndi tawde seɓɓitima beele landa ka wawa heddade e hande so tawi Amadou Ba suɓama cikkuɗa holko wawi ñawdude hen koto banggue technocrate to walla koto banggue politique to non min oɗo saaha kam cikkumi politique kam Sénégal ko ɓe foti tan ettude politique ɓe pawa ɗum to saabu minen ko politique o tardini min en fait adi politique no moƴƴi so saaha élection ari min mbaɗa politique saaha campagne ɓe mbiya koye campagne wona min mbaɗa politique kono min mbawa ƴeew mandat président guila nde fuɗɗinde ha joni dernier oɗo mandat so tawi no wiyene ko dernier mandat koye politique te min kalata yimɓeɓe liggaki moni kala nan jooɗi no wiya ala no waɗa calcul en fait koye calcul aji tan ɓe goni somi waɗi ɗum est ce que watta répercussion ɗo somi wi kaari est ce que kaari watta hamni est ce que somi waɗi min cikkumi oɗo saaha technocrate o en tant que homme d' état ko ɗum tan faɗa e makko omo jogui vision min mbiɗa andi Amadou Ba omo jogui vision sa yi président de la république artirimo e gouvernement o waɗimo premier ministre c' est parce que omo andi oɗo wonko jogui wonko wawanimo joni noon oɗo saaha ko ɗum tan yimɓeɓe cohli yo wat tracé politique mo ganduɗa yimɓe fof gouvernement yo député yo kamɓe fof ɓe ganduɗa koye mouvement présidentiel o ɓe goni ɓe jaaha hen ɓe ganda ko heddi ko heewani 2024 c'est dans 1 an eko fawi no wiye président wawa wonde candidat omo wawi wonde candidat ɗum ko haala makko yettaki taw saabu ko ɗum tardini min en fait
moni kala nan est ce que ma wot candidat ma won candidat so de candidat est ce que min watta faire so wodi candidat wala so wona candidat mi yetta place wala du genre dum tarni Sénégal en fait les questions politiques on saha so politique ari yomin bat politique min mbaɗa campagne min mbiya o woni candidat amen walla ko o min jogui laamo min ballamo o yaaha kono min mbawa so o laamima aussi amin kala mandat mo ganduɗa c'est dans 4 ans dans 5 ans yimɓe ɓe liggorama Sénégal le Sénégal ne travaille pas machallah mi ara tan e namdal cakkitingal joni goto e bandiraɓe rewɓe reyɗo ene wiye aram sey mo ganduɗa gadda kadi ko gardiɗo ko fewte ha feere ganduɗa ko wiyete ko hono potal rewɓe manan parité oɗo saaha joni ka Mimi Touré hol jiruɗa ɗum bon ka Mimi Touré quand même ko ka mo ganduɗa omo waɗi délicat seeɗa sabu so tawi min e yiyandam quoi cikkumi kanko ndew yahata mo wona tête de liste Benno Bokk Yakaar min ganda ɓe kalnani min kanko e Macky Sall holko ɓe kalti en principe so tawi Macky Sall noddimo wimo ko an mbaɗanmi tête de liste peut être o waɗinomo promettre hunde soit ko an wonata présidente assemblée nationale soit ko an wonta ni walla soit so ɗum waɗama ko ɗum mbaɗanmi walla ko ɗum jinmi waɗ minen min ganda à vrai dire kamɓe ɓe kalnani min mi waɗi campagne machallah campagne mo ganduɗa ko campagne moddo en tant que femme en tant que debbo ala ko min mbaɗi poti wadde mo reproché ala minen veille ne wiyete janggo ɓe mbatta installé bureau assemblée kamɓe tous les députés APR ɓe mbaɗino dental goto ɗo e Saly somi jumani kamɓe foof mataw ɓe jewtiɗi pour andude holko ɓe mbatta janggo joni entre temps holko change hen est ce que Mimi Macky Sall winomo ko so Aminata Touré est ce que Macky Sall winomo so min di assemblée nationale ko an wonata présidente assemblée nationale so tawi ko ɗum o winomo noon o toñimo o jamfima sabu o fotani widemo ka an wonta présidente ha paari o itta ɗum o watta ɗon goɗɗo c'est pas normal e cikkumi aussi oɗo saaha mo gonɗen débat ko gorko ko debbo fotani wonde quoi sabu min jiiɗo rewɓe ɓe ganduɗa kamɓe ɓuuri darade worɓe ɓe min jiiɗo rewɓe ɓe ganduɗa kamɓe ɓuuri waade koɓe mbatta ko worɓe ɓe yiyama ɗo Aminata Touré woni ɗo ministre woni ɗo premier ministre machallah o waɗi ɗo golle payɗude ɓe ganduɗa hay worɓe ɓe mbawa ɗum joni cikkumi so waɗama présidente assemblée nationale ina hani ina wawi wonde kono so waɗaka aussi présidente assemblée nationale cikkumi no waɗiri ni min geste mo waɗi o ko ɗum woni komi yodnani sabu ko comme si ko gedduɗo walla je sais pas quoi a yeehi a haalani vraiment après mbaɗa sorti sur RFI sur France 24 mi anda TV5 pour wiide eyi mi waɗaka ni vraiment ko sujet mo ganduɗa min mi yiɗa hen wondude to sabu mi anda kamɓe holko ɓe kaldi kono cikkumi aussi oɗo saaha mo gonɗen debbo no wawi gorko no wawi e bureau assemblée nationale o ne waɗirani fewani sabu parité o ala toon jarama joni mbeɗa andi ko konngol ma battinigol tan kandi min tumboyma janggo RTS Matam yewtere men weeti machallah joni konngol ma battinigol kadi wasiyaji men joguiɗa tan innitoɗa on saaha min jafuma kadi haala gongol so weeɗi guenno a jarama kan ko wiide tan Sénégal tomin goni ɗo priorité amen foti ko wonde yo gurdam ndam ɓuura webde e bandiraɓe sabu oɗo saaha muuse kala sénégalais gonɗo ɗo hay onon wonɓe caggal leydi ɓe kon tampuɓe sabu sa woni caggal leydi aɗa jooɗi ɓesgu ma ne wima hande min ñamani hande min jarani hande ɗum ko ni marché o no muusi kilo tew ko 4000 kilo sac soble ko 50000 ko 25000 aɗani min cukkumi oɗo saaha minen foof priorité amen ko ɗum foti wonde holno gurdam ɗam weɓata e bandiraɓe gona politicien walla mbasa wonde politicien gona journaliste walla gona goɗɗum e goɗɗum moni kala e secteur mo woni yo ƴewtu hoore makko o ƴewta holkoɓe mbawi wadde ha leydi ndi yaara yeeso ɗum foti wonde priorité amen enen foof kono toutes ces questions politiques là woppe ha élection mbaɗo ha 2024 mbaɗo moni kala waɗa ko yiɗi wadde ko walla mo o yaada mo ganduɗa kanko o yakori so tottama leydi ndi mo wawa yaade machallah holi an jarama kan holi an
welcome min Fatmata Banel Ba RT5 Matam. a jaram aka haalade kilo ñebbe noon foti jarata kilo ñebbe kam waɗon ko jarata mais akatini ñebbe aussi ko ɓeydi ɗum de woji on so ɓeydima de ko noon hen jarama kan a jarama Fatimata Banel hen perguide tan amin ñaago hen yaafoyo kela hen ka neɗɗo baɗɗo fayida hay sino ko ba jetɗa ko jikku jaljalo joguiɗa moƴƴi haalirde rendo haalirde kolaɗon la en haalirde jayre hello Facebook ɗingiral fulɓe ɓeɗo foof ene gonde maɗa ɓe jettima kadi ɓe jarima yo guene yoɓe moƴƴere machallah a weltanama no fewi kaneɗo ka moƴƴo ɗum noon jokke golle ko batton toon ko ene hette kadi machallah ko gueɗe baɗɗe fayida no fewi yettama jarama ɗum noon Seydi Bapulo yo guene yoɓe moƴƴere en jetti Fatimata Banel Ba ganduɗa kanko woni directrice toon to RTS 5 mo Matam e kaggulaɗe kagguɗe ɓuuri kayɗe ɓuuri jolide en jettimo kadi natane makko waɗde fayida yo guene yoɓe moƴƴere ɗum noon mataw ko ɗo yewtere meɗen hono gasata mataw ko ɗo baynortoɗen dokken bandiraɓe fartangue tan gasa won yinnoɓe haalde hay sino ko ɗo e hojomaji 3 4 joguiɗo konngol foof tan wawi jolde tan garten Abbas Sarr tonguen ɗon yewtere nde ɗum noon kala mo joguiɗo konngol tan bisimilla muɗum wona noddannoɓe Facebook oɗon mbawi noddidde garton hen no hannirta ni Aboudou Bade ciftina en seeɗa holi gandanɗa hoore maɗa gardiɗo jagorɗe no wiyete mbiɗa Ba Pulaje Amadou Ba Pulaje Ba Pulaje Amadou Ba Pulaje Sugali jabe sugali dewe Amadou Ba Pulaje gorko oto jayen penda gila jugel sare woni tagana de mankali gila falaindo galala Changaina be dimaje ndoro ngande Amadou Ba non jarama Aboudou Bade kecco joom karwas en calmini toro e bellildi ɗiggude weeli mudde kayri kadi weeli lamade calmini ganduɗa hoore maɗa e fofof tan tulde dimata ganduɗa hoore maɗa e ha bingel en kono kadi en calmini kamɓe fof tan e kuuɓal tugui tan ɗo tugui ɗo to Fouta Toro fuɗɗo ha ɗo to Fouta Toro haaji ɗo kono kadi en jetti rendo ngo foof kadi e kuuɓal hettoɓe en on saaha oɗo saaha joni toon to sengo Facebook hettoɓe en ganduɗa hoore maɗa to sengo hono haalirde nde 3w.rendo.tv.com tedduɓe hettiɓe no mbiɗen ni dokkama fartange kala jinnoɗo artude hen ne wawi tigui tigui artude hen no hannirta ni so tawi kadi heɓaki janggo jamma so yeehi woni waktuji nogas e ɗiɗi ha waktuji ɓolum ma en jokkodira digaral fulɓe fullaɓe lamɗam Ibrahima Demba Diayaka Luseyni Sow wondude Tidiane Tafsirou Thiam ɓe jokkugolɗen hani walla ma en jokkugolɗen hannirta ni calminal men noon fade Yayaka hande o heɓaki yo taw ko jaam jaggimo ko jaam ni jaggimo ɗon en kaldema ko caggal ɓoggol o salminama o juurama kono kadi en calmini hono ganduɗa ko mbaɗi meɗen debbo Aissata Sy Sawande debbo mo Dulmaji Funebe calminan ɗon ceerno Saydou Kane mbiyatmo kadi
Seydi Kane mawɗo meɗen Mansour Kane ganduɗa ko hettiyanke yewtere nde hayso woni ganduɗa hoore maɗa yewtere nde gassi heewi artude e nder ɓoggol ngol o hettito en kadi no hannirta ni wiyatamo jarama en jetti kadi rendo ngo foof e kuuɓal ceerno Abbas Seydi Sarr e fulɓe mbi guerte ƴartinte koto ndemano e hande ni hayso dimanche e wasata ganduɗa hoore maɗa jaydeji ɗi ko puɗɗi haalde analyse uji ɗi ɓeɗo ko jaydeji ganduɗa hoore maɗa jaadi koye pouvoir o ɓeɗo ko jaydeji jaadi koye politique o ɗiɗo henne ko jaydeji tan kañumen ko leydi tan kalata e gonka mumen beele oɗo saaha joni ganduɗa hoore maɗa joƴƴinande e hoorejo jagorɗe nde ala ganduɗa hoore maɗa ko parti ji ɗi puɗɗi haalde hen seeɗa e woysayo oɗo henne joƴƴina e gueɗe bannon hol ñiŋoje tan ɗe ganduɗa hoore maɗa puɗɗiɗo soynede hen hayso ko den toon tan tokoson tan ko haalate less feeñani dow so tawi ɗum feeñi dow ganduɗa wawi wadde caɗele gueɗe mbaɗe noon e holno jiiruɗa ɗum e holko tinɗa hen e holko mbasiytoɗa hen tan mbaynoroɗa ɗon Abbasar jaram Sarr également en beltinima bandiraɓe debbo men jaltude joni o on ɗo RTS Matam so Allah yo Allah yoɓmo moƴƴere e analyse makko baɗɗi pertinente min beltinimomo ha ko ɗon welam waytade donc ko fati e ñiŋoje ɗum kam ngakkata par ce que déjà ñiŋoje ɗi puɗɗima gila hanki wonande hol sababu baɗɗo jagorɗo ina rokka ran heure 19 heures jooɗo ha 21 heures ina résultat ji oɗo en fuɗɗo yaltude ɗum déjà won fuɗɗi wiide wonde ɗo fuɗɗi ɗo fewani wona noon fonna noon foti wayde mais aɗa andi ko minen joguino mawɗo goto nde sanomo haala konngol à chaque fois mbiɗa yiɗi artude hen o wi so tawi aɗa haaɓe neɗɗo so fimmi wonde hunduko so hunduko ma fuusi won heeɗa ko haalata ko par ce que wawa wukkide ko moƴƴi donc aussi ɗum aussi enen hen ko alay saago mbi sikki ɗum ɗon foof wawa muñede ha ɗo e yeeso ko fada ko noon quand même hande e kamɓe jagorɗe ɓe ganduɗa hoore ma vraiment ɓe tebbama woni ko Sénégal tampi Sénégal eno instant oɗo eno muusi ha ko ɗon won hadde crise totale enen e nder Sénégal donc ene fada e mabɓe vraiment ko Mimi Touré adduno ko fast track yeɓe mbad fast track ɓuuri yawde e yaccade eɓe gara e solution ngaji caɗele ɓe ngana information ɓiɓɓe Sénégal naɓe hannde ene guuri ɗum beel maɓe mbawa addude hen solution hay so tawi wona à 100% au moins au minimum ɓe gadda 50% kam wiye eɓe etima par ce que ɗo e lebbi sappo e jeegom lebbi sappo e nayyi lebbi sappo e joyyi hay gouvernement o so naki koko iwata ha laaɓa cat saabu so tawi ko hoorejo leydi ndi watti candidature arti e laamu ngu eɓe iwoɓe so tawi ko goɗɗo kadi arti e laamu ngu eɓe iwoɓe donc lebbi ɗiɗo ina yoodi ina garda vraiment eɓe daro darde nde gandanɗa hoore ma population sénégalaise wawa witude hon hoore muɗum hay hoorejo leydi ndi joni ko jikki on ɗon e yakar on ɗon o jogue mabɓe ha addi vraiment eɓe kamɓe ɗeɗo jagorɗe tebbaɗo goni ɗo donc ce qui fait que maintenant kala hen mbaɗaɗo yo andu waɗiranaka sababude parti mo ummi ɗo walla coalition mo ummi o ala waɗanaka Sénégal naaɓe fof kala ɗo caɗele Sénégal naaɓe goni yoɓe daro hen darde jaati e mbawa feñide caggal ɗum ɗon ko yettude rendo ngo yettude on jarnude on e wiide vraiment opportunité mo dokkaten en enen mbawa yettade beel ma sawtoji meɗen mbawa yettade e population wona gandal wona mbaw non ko peut être ko amour yidde e sikkude peut être sen ko kalten ko bandiraɓe en heeɗo en kulturo no wawi sifrade foof ko woni hen yooɓe jaafo en ko feewi hen ko Allah subhanahu wa taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama Abbas Sarr jarama no feewi golle ma jooɗi peewi yo gueɗe yooɓe moƴƴere mi weltanimama noon no feewi mi weltanima kadi dendagal jaydiyankoɓe haaloɓe e nder kaalirɗe meɗen gonɗe toon nde tawa kadi so bismama kadi ne keeɓe woni hen kañumen keɓotako
jagorɗe nana kaale kono eɗen jogii jaydiyankoɓe jaɓata haalde radio wongo mi anda beele ko hufɓe ɗumen toon ɓe kadi ɗumen yaade mi anda kono woni hen jaɓata haalde radio wongo a ewita joomum ha tampa donc yo ar kono noon vraiment Bassar an e musidɗo meɗen Mamadou Moussa Sow e musidɗo meɗen Amadou Aliou Sy en jii hannde gandanɗa hoore maɗa Fatimata Banel Ba ari ɗo hen hannde ɗum ko weltare mawde e nde ganduɗa eɗen beltoro hen no fewi e wonɓe e nder kaalirde he tinnoɗe ko ilata jeeri ko walla ko toɓata jeeri ko yo ilu waalo tawde enen foof leñol ngol ko gotol darde nde ko wotere leyɗele men ko goote e so tawi en jaggodiri en ballodiri ko hunde wonde fayida no fewi ene welami kadi mbiɗa heewi wiide radio ji ɗi yo noddodirat Abba Sarr hannde nane radio fulɓe goto ko radio fulɓe nane ganduɗa radio Piindi wooda ganduɗa hoore maɗa radio Matam nane Safina radio ji ɗi ɗi jahodira ɗi kutodira ɗi jokkodira dinguere ɗe kadi nanne hen nde wonno dinguere ɗe nde mbaɗa ɗo nde ko yewende mawde wonno e kono noon hande o yewti wadde noon ko toɓi jeeri ko yo ilwalo enen foof en jaggodiren gonen neɗɗo goto e balliten tigui leyɗele meɗen ɗe leñol men ngol yaara yeeso mbawen wasde dañde caɗele e nder koye meɗen nde so tawi jayede waɗi haalata ko ɗemgal gongal so ari jeeta ko yimɓe mbaɗa débrouillé o ɗo firta ɗum ɗo o wiya ko ni hen famiri o ko ni famiri en gonine ene wayanno noon kono hande o ko jayde ko ganduɗa sakkata nofru muɗum hetto ko discours président so président ɗo gayni ɗon e ɗon jayden ko ganduɗa hon ko jawɗo kuɗol ko belɗo nofru ko teskotoɗo daro tonga ɗum kadi yimɓe foof ko nanda kadi no hannirta ni wadde noon a yettama jarama Abbas Seydou Sarr yo gen yoɓ moƴƴere tedduɓe hettiɓe ko ɗo mbaydirten RN ngo yewtere men hannde wonno ko namdal e gardiɗo hoorejo jagorde holno jiruɗenmo e holno jiruɗen kadi hannde kadi gonka leydi Sénégal e kuuɓal e ko ɗum ɗon wonno namde de bandiraɓe kadi jooli hen jettama jarama en jetti hono Fatimata Banel kono kadi jetti ganduɗa hono Aram Sey kamɓe foof ɓe jettama jarama gol mabɓe jooɗi peewi joni jeni toon to musidɗo meɗen Al Hussein Sow o habre musidɓe dañɓe fartange tawtirede yewtere nde Seydou Sow Pullo bisimilla Seydi Kane a salminama kadi renndo ngo fof e kuuɓal salminama machallah kadi yewtere nde kadi nde waɗi kadi ko nde wowi wadde ɗum waɗi en calmina ɗo tan dendi men Abda Ali Dia ne wonde gardiɗo Dato Joljole woni Abdoulwahab Kane Agname Yarayaɓe gurdam juɗɗam baɗi men wiyete ko Aissata Dia ko denɗiraɗo kadi ɗum Seydi Dia e baɗi men Aissata Sy mo Garli salminama juurama mbaɗam dendi men wiyete ko Alsane Gallo ƴettonde ko Dia eɗen calmina ɗo Amadou Guissé eɗen calmina ɗo Aissata Malaw Sy bajiraɗo kañumne salminama bajiraɗo ko dendiraɗo ko Famad Dembe wiyete mo ndulumaji Dembe e Dembe eɗen calmina ɗo dendi men wiyete ko Kalidou Camara baniraɗo debbo ko bajiraɗo kañumne ko Kardiatou Tall Seydi Tall salminama Abou Koumé salminama e lamɗo Diadiaɓe o e liiliɓe e hanɓe foof on woni bajiraɗo ko Mayram Sow Pullo eɗen calmina ɗo dendi men ko baɗi men kañumne ko Oumou Thiam Bassa Farnade les makko ko bajiraɗo wiyete ko Tidiani Tafsirou Thiam salminama ane bajiraɗo Jurel Sarr Zara Gollo salminama juurama gurdam juɗɗam ceerno Abdoulwahab ko ɓeɗo gonno e Allah walam he kala mo nanani kadi inde mum kadi torama yafuya e Allah hokkani hawrude kadi semaine gawo inchallah so Allah jaaɓi jarama Al Husseini Sow Zahra Gollo ko jaari sall woni ɗon Aissata Dia eɗen ɗamini woɗɗani Pullo Dia ɗum noon gon mabɓe jooɗi e peewi ceerno Aliou Moussa no lirɗo Pullo gaynako toon to hono hello Facebook golle ma jooɗi peewi yo gen yoɓ moƴƴere
en calmini Demba Giro kono kadi en calmini hono Alhaji Amadou Ndongo sohna Aissata Mara salminama jurama denɗi meɗen Haruna Pouy gorko mo Touba Mbacké salminama jurama ettama jarama no fewi Ibrahima Demdia toon to haalirde nde weltanama no fewi Yahya Ka ya woni jaam ɗum noon en jetti Mamadou Sall ndiɗo mo Jama Alwali e Mamadou Sall mo Guédé Sañce kono kadi Iba Sall mo Kaheedi Kaydi mbe joni wonde men ɗo kono kadi en calmini Ibrahima Ly mo Ndiayen Samba e Tulowole takkoɓe cukuɗi dondolloɗe ganduɗa ko toon kadi woni kadi jagogal cuɓol ngal kono Alhaji walla suwa hajjoy taw way taw yaadino makkinati lawol gotol Amadou Ba ɗum noon tedduɓe hettiɓe on jettama jarama gol mo jooɗi peewi yo gani yoɓen moƴƴere en mbaali jaam walla kiren hen jayen Samba e Tulowole sare mama Aissata Mara Debum Fane Ndor Gallal Dir Gumbaɗa Sinma kam Thiaje Dembarella Sare Yirim Diop ndiminira horde sese ya hiri jam jayen Samba e Tulowole ka sare mama Mamadou Ba pulla jeeri kilaɗana jabboɓe ha toto wiyete figga julane sere cewleɗoy ɓe fof ko bandiraɓe ma Ba pulla jeeri gila yiwirga ha seeno boowal ha bingel seena ha kanina desweelu jaaɓi fo no jiidema Amadou Ba pulla jeere an jeyi Fuuta an jeyi Jolof an jeyi Jeeri jeyi Waalo Ba pulla jeere